Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى أهله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe, wonɓe men heɗitaade ko radio meɗen Laawol Kisal, hannde e oɗo jemma waɗaaɗo barki, jemma juma, haray men salmini on nokku kala ko wontirɗon, onon e ɓeynguureeji mooɗon, ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, duwanɗen Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, no anndirɗon non, no woowiri non, si ɗiɗo saa'iiji hewti, en fottay ɗo enen e ceernooɓe meɗen tedduɓe, e ɓe ɓeytanay ka ɗo diina meɗen. Haray hannde kadi eɗen fotti e ceernooɓe meɗen ɓe annduɗen, ɓe wowtuɗen kadi, ɗum woni Docteur Mouhamadou Wuri Bari. Haray hiɓe sewnode en ɗo ɗen e toɓɓe e fii wasiyagol en no woowiri non, on sey ɓe udditanoya en fii lande seeɗa. Inchallahu taala, haray hiɗen sanna ɓe, hiɗen tolna, hiɗen toro Allah subhanahu wa taala, yo Allah junnu balɗe ɗen, o moƴƴina battane on, o moƴƴina ngurdam meɗen ɗan en fow, o okkora en ko waɗa barke, o danda en ko ala barke. Haray adi mi wattude micro on e sookeeje maɓɓe, haray miɗo yettina ɗo nulal immorde équipe Laawol Kisal on fow. Haray ɓe maaki ko landagol si tawi jama on fow juuli e jam, haray kadi ɓe tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah tawnu en juldeeje ɗuuɗuɗe. Haray immorde e neeniraaɓe ɓen haa hewta membre ɓe ɓen ko Laawol Kisal fow, haray hiɓe weltani jama on e batte ndi ɗo juɓɓudi ndi jokkuɗen ɗo haa hewta kadi e fii o ɗo clinique meɗen mo jokkuɗen e mo annduɗen, inchallahu taala, si tawi ko ɗum Allahu lanɗo on hoddiri, e no saa'iiji ɗin ɓattorta non, haray hewti ko udditen mo, inchallahu taala. En torike Allah yo nafir julɓe ɓen fow, o waɗa kadi hara ko fii makko golleeji ko waɗa kon ton fow waɗira. Haray jama ittuɓe ɓen jawle, gila ɗum ɗo fuɗɗa haa fewndo ɗo hannde, hino weltana, hino jarna, hino du'ana. Ɓen toro Allah subhanahu wa taala, yo Allah winndu ko mizan meɗen hasanati yawma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Haray kadi fahin hiɗen anndintina fii ko fewndinɗen kon fii oɗo programme meɗen, e fii fundraising mo wonɗen waɗde on, fii ko honno waɗirten ouverture de clinique meɗen on. E inchallah, haray ɗum ɗon kadi jama on hino tora e ɓeydugol wakkilagol, haray wonɓe waɗde ɓen kadi haray no weltana, hino jarna. Haray inchallahu numéro ji wowuɗi ɗin, haray men jantoyto ɗi si tawi docteur daɗɗande en ɗo. Haray inchallahu taala e watta e micro on e sookeeje maɓɓe. Haray ko saɗi moɗon ko tooli docteur. Haray innde jama on kadi fow, haray ɓe yamiri o yallagol fatunde Oustaz Chérif haa hewta fatulleeji waɗɗi ɗin ko sakkitorun ɗo. Haray miɗo wi'a on ko saɗi moɗon ko tooli, inchallah. Barakallahu fiik. Jazakumullahu khairan, Cheikh Abdallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. الحمد لله الذي بعث إلينا محمدا صلى الله عليه وسلم بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله وسراجا منيرا، ففتح الله به قلوبا غلفا، وأبصر به أعينا عميا، وأسمع به آذانا صما، هدى به الخلائق وأضل به الخلائق، وأقام الحجة وكشف الغمة وأنار السبيل. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الإخوة المستمعون والمستمعات في هذه الإذاعة المباركة، إذاعة سبيل النجاح وسبيل السلام وسبيل الفلاح، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، جعلني الله وإياكم من أهلها ومن خالديها، تحيتهم يوم يلقونه سلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وكل عام وأنتم بخير. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وجعلنا من المقبولين الفائزين، وأعاده علينا سنوات عديدة وأعواما مديدة، ونحن والمسلمون نتمتع بصحة وعافية وأمن وإيمان وسلام واستقرار. اللهم آمين. Musidɓe julɓe tedduɓe, yiɓɓe, siɓɓe, wonɓe e heɗaade o radio men ɗo, radio Malal, radio Kisal, radio Daɗal, inchallahu, radio moƴƴere. Haray mi salmini on ngo salminaango ngo nanɗon ɗo, ngo Allahu yamiri yo julɓe ɓen yo ɓe hiwrondir si tawi ɓe fotti. Haray en yetti Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴi, moƴƴiiɗo e men kadi haa tumbindiri en ɗo, ɓaawo nde juldeere meɗen, juldeere lislaamu feƴƴugol ɗo. En yetti Allah, e ɓure makko, e moƴƴereeji makko, e neemaaji makko, wondi e heyɗutude e meɗen ñande wo ñande, yen heɓude neemaaji kesi, watta noon e neemaaji ɗi duumuduɗen e mum ɗin. En yetti Allah, hiɗen qirro ko kanko woni Allah gooto reweteeɗo, tawa si rewaama nafay, si rewaaka lorray. Hiɗen seedano Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wonde ko Allah neli mo, ko o neliri mo ko hoolaare e giggol, wonaa ko hawrondiri tun. Allah subhanahu wa ta'ala golle makko ɗen naa ko waɗorta mo. Hara himo eɓɓani, himo planifié, himo anndi koddoriyee makko on, o eɓɓiino foppu o winndi, en seedo wonde Nulaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, o yottinno kadi ko o nulaa kon. Kanko ɓuri moƴƴude ɓiɓɓe Adama ɓen fow. Nulal makko ngal woni hombirngal nule ɗen fow. Ko kanko timmini annabaaɓe ɓen e nulaaɓe ɓen, nulaaɗo goɗɗo goo arataa ɓaawo makko hannde kadi. Mo daginii ɗum, haray wargol mo dagike. Yo Allah juulu e o Nelaaɗo meɗen, juula e sahaabaaɓe ɓen fow, juula e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo, kan Allah tawata kan diina jokkuɗen. Yo Allah wurnu en e hoore makka, haa o ƴetta en e hoore makka, o immintinna en tawa ko en julɓe moƴƴuɓe, tawa yen wondi e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko en kawtal makko ka aljanna ɓurɗo toowude. Allahumma amin. Haray mi jarna, mi weltano ɓe daraniiɓe o radio ɗo, wonɓe e wallitaade e noone wo no ɓe wallitori, wallitorɓe jawle, wallitori ganndal, e wallitorɓe ƴettugol tanji mun ɗin, e waɗa fii kurkanagol diina kan, e waɗugol o radio ɗo ƴanngal fii kurkanagol diina kan. Haray hiɗon jarna, hiɗon weltana. Onon wonɓe heɗaade ɓen kadi, hiɗon jarna, hiɗon du'ana, hiɗon weltana. Yen tori Allah en fow yo Allah waɗu hara golle men ɗen ko fii Allah tun wonɗen e waɗirde ɗe. Ta Allah hollu Ibliisa golle men ɗen, sakko o naɓa toon kollu haa o bonna golle men ɗen. Allah waɗu hara golle men ɗen, njoddi mun ɗin ko aljanna ɓurɗo toowude. Haray ko mi daɗɗata ɗo ko seeɗa, fayin ko ɓeydugol wasiyagol, tentingol konngol ngol mi wowli ngol e ɗee balɗe. Ɗum le, ko moƴƴugol wondigal ngal, moƴƴugol wondigal ka ɓeynguure. Duhiiɓe ɓen yo ɓe ɓeydu. No woodi goy moƴƴiiɓe e ɓeynguure muɗum haa tawa ɓeynguure mum nden no weltori ko tawata ko ɓen ɗon Allah arsukunoo ɗum wonugol moodi muɗum. No woodi. Kono no woodi buy wonɓe e wullitaade. Tawa jikkuuji ɗin ɗi moƴƴaa, mettere fii nden no ɗuuɗi, diŋeeji ɗin no ɗuuɗi, ñaande nden no ɗuuɗi, sonko ngon no ɗuuɗi, nguddan ɗan no woodi, ŋerme ɗen no woodi, bal hoyreeji ɗin no woodi, hoyeendeeji ɗin no woodi. Ɗum non haray Nelaaɗo men on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wonaa yiɗugol mo tun manta mo, yiɗa mo, wacca mo. Naa ɗum ɗon tun woni yiɗugol mo ngol de. Yiɗugol mo ngol ko tefugol annda ko honno o rewiraynoo Allah. Etoɗaa haa anndaa ɗum. Rewiraa non Allah. Ñentinaa mo, ñemmbaa mo, iwtiraa ɓaawo makko dewe ɗen fop. Ko o fiɓunoo kon fiɓaa ɗum. Ko o hoolinoo kon hooloɗaa. Ko o hutinoo kon hutoɗaa. Ko o teddinnoo kon teddinaa. Ko o hoyfinnoo kon hoyfinaa. Ka dewal, julde maa nden, laaɓal ngal, salligii maa on, taamaamuyee on, lootagol maa lonngal ngal, julde nden, korka kan, hajju ngun, zakka on, noone maa e dewe ɗen fop, tawa ko no Nelaaɗo waɗirnoo non, ko non an kadi waɗirtaa. Ko ka batte makko rewataa. Huuwondire ɗen, ka yeeyugol, ka soodugol, ka luwugol, ka luwingol, ka luɓugol, ka okkugol, ka ƴantugol, ka ñawlugol, tawa fop hiɗa eti haa anndi ko honno Nelaaɗo gerdunoo ɗum, ɓay ɗum ɗo fop o wanno. An kadi etoɗaa warraa non. Hala hara faale foolaali ma haa lunndiɗaa fii yiɗugol goɗɗum tun. Anndaa ko honno o wondirnoo e ɓeynguure makko nden. Ko honno o ne'iri ɓeynguure makko nden, ko honno o ne'iri ɓee sahaabaaɓe makko, ko honno o wondirnoo e kawtal makko ngal, haqqeeji kawtal ngal, haqqeeji wondaa ɓen huuwondirte ɓen. Etoɗaa an kadi, eltaa hoore maa, ekkitaa hoore maa, ñoƴƴaa wonkii maa kin, haa ki woowa ɗum, ki waawa ɗum. Jikkuuji goo, Alla muuliday on tigi e mum. Taw on jikku ɗon himo, ko jikku moƴƴo mo wondi e muɗum. Hay bi gaddi nazar ani din, wonde hara on tigi mara hay diina wurin, kono hara mo jogii ɗin jikkuji moƴƴi. Ne kaari no moƴƴi jikku, kono non wona o julɗo, kono he on no moƴƴi jikku. Ɗum no woodi. Kono jikkuji goo, ko an ekkitoto elta hoore ma. On anndi piiji ɗin fayda fof ko suttetee ɗum. Piiji bonɗi ɗin ko suttetee ɗum. Hay gooto jibinaaka tawi ka o jibinaaɗo mo maɗɗi sigaretuwol, ma mo maɗɗi biinir henken, ma himo amude, ma himo yimude. Naa non, on tigi, ɗum ɗon ko on tigi suttanta hoore mum, wowtina hoore mum haa tawa hannde kadi fayda waawata accude. Ko non ko jikkuji moƴƴi ɗi. Ettoɗen, jikkinoɗen muñal. Tentini hakkunde men e ɓeynguure men nden. Ko woni muñal, ko waɗegol ko metti, hara waɗaali réaction. Muññoo tun kañum. Ekkitoɗen, wowtinen wonkiiji men ɗin dokkal. Wowtinen wonkiiji men ɗin jogagol wonkii kin, jogagol ɓanndu men ndun, hara en tampinaali hay gooto. Moƴƴugol jikku, ɗum waɗay haa neɗɗo on tawa ko kanko ɓuri ɓattaade Nelaaɗo ñande darngal ka aljanna, hara ko kanko ɓuri ɓattaade Nelaaɗo ka kawtudugol e makko ka aljanna. Ka VIP makko, ɓurɗo moƴƴude jikku wo, ko kanko ɓurta ɓattaade Nelaaɗo, ɓurde ka darngal haa ka werde ka aljanna. Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, "Aqrabukum minni manzilatan ahsanukum akhlaqan, aw ahasinukum khuluqan." O maaki ko ɓurata mi ɓattaade, ɓuroowo ɓattaade e an jonnde, mo mi ɓattotoo jooɗodugol e muuɗum, ko ɓurɗo moƴƴude e mon jikku wo. Nelaaɗo maaki, alaa woo e golle neɗɗo jiyaaɗo on ko aggoytee ka sikeeli makko, ka peesirɗe makko ñande darngal, ko teddi hewtii jikku moƴƴo. Ko Nelaaɗo mantani en fii jikku moƴƴo kon no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Ɗen anndi ko ɗum ɗon Alla mantiri Nelaaɗo mum on. Ɗum, "Wa innaka la ala khuluqin azim." An Muhammad, hiɗa jogii jikku moƴƴo, hiɗa woni e jikku mawɗo. Wallahi, Nelaaɗo no woni e jikku mawɗo. Sikkuɗon, ko honɗum waɗi yimɓe ɓen tawi no yiɗi Nelaaɗo haa no ɓurni hay wonkii mum kin? Si mayde ari, tawa ɓe tuɗoto kamɓe, ɓe innay ko min maayata taw, naa Nelaaɗo maayata. Ko honɗum waɗi haa sahaabaaɓe no wi'a Nelaaɗo, "Wallahi, si a darike e ngoo maayo ɗoo, a wi'i yo men unto ka maayo ɗoo, wallahi men fof men untoto ka maayo, hay gooto tultataa." Ko honɗum waɗi ɗum? O haɓɓuno ɓe, o piyi, ko kaso o marno, ko police o marno, ko béret rouge, ko gendarme, wonaa ɗum. Akhadha majami'ahum bi husni khuluqihi. Ko o nanngiri ɓe, o jogori ɓe, ko moƴƴugol jikku makko ngon. Ko ɗum wasi Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Walaw kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlika." Hadha liyasma'ahu kullu mutazawwijin, kullu rabbi usratin. Kala njombuɗo, kala marɗo famille, kala marɗo ɓeynguure yo heɗo ɗo, o aaya ɗo. Allah wi'i ko sabu yurmeende makko nden waɗi haa Nelaaɗo newanii wondiɓɓe mum ɓen, o woni newiiɗo, woni welɗo huuwondirde. O wi'i, "An Muhammadu, si a woniino ñaaɗuɗo, ñannguɗo, mettuɗo fii, sonkayɗo, foppu dogayno potto ma." Oo ɗoo non mo tawata wahyu aray e mum. Ɗoftagol mo no farlii en. Wi'aama si o wonno ñaaɗuɗo, ñannguɗo, fidduɗo, foppu dogayno acca mo. Enen non, an mo tawata ɗoftagol ma farlaaki. Wahayu arataa e ma. Wonaa a nulaaɗo. Sikkuɗaa si a woni ñannguɗo, ñaaɗuɗo, mettuɗo fii, sonkoowo. Ya sikkude yimɓe dogataa potto ma. Yimɓe dogay potto ma. Yiɗeede no ɓuri huleede. Yimɓe ɓeynguure ma nden yiɗugol ma no ɓuri ɓeynguure nden hulugol ma. Sabu na si ɓe hulii ma, ko coggu gite ɓe watta. Si ɓe yiɗii ma, hay si alaa ɗon ɓe watta ko mettete. Haray moƴƴinen jikkuuji men ɗin. Goɗɗo wanno e ijaz fi husnil khuluqi, fi moƴƴugol jikku, o raɓɓini ɗum fayda e konnguɗi tati. O wi husnul khuluqi, o wi kafful adha wa badlun nada wa ibadatu rabbil wara. Piiji tati, o wi piiji tati, si tawi a waawi ɗi waɗde, haray a jeyaama e moƴƴuɓe jikku. Taw kafful adha, ko ya jogito boneeji maa ɗin, hara boneeji maa ɗin hewtaali yimɓe ɓen. Anndi neɗɗo ko ñanfeeri, neɗɗo no jogii tanaaji goy. Ko Allah tagi kon fof ko neɗɗo ɓuri hulɓinaade. Si ɗum moƴƴaali, haray ɗum no hulɓinii ɓuri fintoori, ɗum no hulɓinii ɓuri otowal ngal fere mum taƴi e hoore fello, ɗum no hulɓinii ɓuri corona, ɗum no hulɓinii ɓuri piiji ɗin fof. Sabu na tanaa ko neɗɗo ronndii kon, ko waawi waɗde kon, si tawi o hulaali Allah, haray ɗum no hulɓinii. O wi yo on tigi jogito taho tanaaji mum ɗin, boneeji mum ɗin wota hewtu yimɓe ɓen. O anndi ɗi boneeji si hewti yimɓe ɓen, si on tigi jogitaaki boneeji mum ɗin, o lorriri yimɓe ɓen ko o waawi ɓe lorrirde kon, fayda ko o gollata dewe kon, ɗum tun danndoytaa mo. Ɗen anndi sonnaajo goo faatinoke, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yahi hiwroyii ɓe. O lanndii ɓe ko honɗum annduɗon e ɓee sonnaaɓe? Ɓe wi kana sawwamatan, sawwaman qawwaman, o sawwamatan qawwaman. Anndiri ɓe sonnaaɓe ko waalugol, juulugol, naafugol e ñallugol, hoorugol naafe. Ɓe hooray naafe, tenen alkamisa, ayyaamul biid, 10, 14, 15. Ɗum ɗon fuutataako ɓe. Ɓe hooray. Jemma kadi ɓe immoto ɓe juula. O anndi ɗum ɗo ko wakkilaare. Ɗum hannde na enen fof waawi ɗum goy. Laaɗo maaki moƴƴi. O maaki, ii, hakkunde makko noon e kawtal makko ngal. Kayfa hiya wa jiranuha? Ko honno wa'unoo hakkunde makko e kawtal jiranaha? Ɓe wi himo lorraynoo kawtal makko ngal, himo tampinnoo kawtal ngal. Ɗo lorraynoo, tampinaynoo, detayaaka ko honɗum e tampere o tampiniraynoo ɓe. Kono noon jaka hiɓe tampunoo e jurol makko, jaka boneeji makko ɗin heƴaano e makko. Nelaaɗo maaki, "Hiya finnaar, hiya finnaar, hiya finnaar." O maaki, "Himo ka nder yiite, himo ka nder yiite, himo ka nder yiite." Yani, imma fewndo ɗon himo letteede ka qaburu makko, ma hay so alaa ka letteede fewndo ɗon, kono ɓay haray battane makko ɗen ko yiite, Aarabu ɓen no wowla ko waɗaali taho, ɓe wowlira wasi waɗi, si tawi woni pellet waɗay. Ko ɗum wasi o wi ka Alqur'aana, "Inna allazina ya'kuluna amwalal yatama zulman, innama ya'kuluna fi butunihim naran, wa sayaslawna sa'ira." Ɓe ñaamooɓe jawle alyatiima e hoore tooñe, ko ɓe woni e ñaamude kon ko yiite. Anndi na yiite non, kono battane mum ko yiite wonoyta. Idan Nelaaɗo holli wonde oo ɗoo suddiiɗo fii kala himo waalaynoo juulude, himo ñalla hoorude, kono ɓay himo lorrunoo kawtal makko ngal, ɗum danndaali mo naatugol yiite. Idan, moƴƴugol jikku ngol taw ko yaa jogito boneeji maa ɗin hara a lorraali. Ɓay aɗa tonooji ɗin taw ko tanaaji ɗin. Sabuna ko daɗugol tanaa atti taw ɗaɓɓugol tono. O wi ɗimmun ɗum honɗum? O wi bazlun nada, okkugol ko mari kon. Taban si neɗɗo okkata wiyataake on ko moƴƴuɗo jikku. E on no moƴƴi jikku, kono noon ko o guddo. O woyi. Dokkal ngal, Allah no rerɗini en okkugol e Alqur'aana ka heewi. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam no rerɗini en ɗum ka maakuuji makko e golle makko ɗen. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam kana ajwada annaasi wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Nelaaɗo kala yimɓe ɓen wawɗo okkude waɗa sadaka, Nelaaɗo no ɓurma. No gasa ɓuraa mo heɓude jawdi. Kono heɓuɗo beru ko o mari kon, waawi okkude ko waawi okkude kon alaa, banu Aadama on alaa. Nelaaɗo ko kanko woni ñentinteeɗo men, kanko woni almaami meɗen. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawmal akhira wa dhakara llaha kathiran. Ko yen ñembi mo ɗum ɗo, idan wa badlun nada, e okkugol ko mari kon. Laawol kisal ko laawol Wa ibadatu rabbil wara. Tammun ɗum ko rewgol Allah. Mo rewata Allah ko wiyete no moƴƴi jikku. O woye. No moƴƴi jikku no juulata. No moƴƴi jikku no hoorata suumaye. No moƴƴi jikku kono watta farillaaji ɗin. Ngon on jikku moƴƴo ɗon, ɗum non tun nafata, gaynata. Idan moƴƴinen jikkuji men ɗin tentini hakkunde men e ɓeynguure men nden. Nelaaɗo maaka ni no en fillinoke ɗum e yewtere men feƴƴunde ɗo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o maaki, "Khayrukum khayrukum li ahlihi, wa ana khayrukum li ahli." Ko ɓuri moƴƴude e mon on fop, ko ɓurɗo moƴƴaade e ɓeynguure mum nden. Wonaa wiyaaɗo ko jeyaaɗo kaariijo, maa ko Qurayshiyankoojo, maa ko Haashimiyankoojo, maa ko Aarabuujo, maa ko ɓe Telimile ɓe, maa ko ɓe Boowe ɓe, maa ko ɓe Concan. Na ɗum de, o wi ko ɓuri moƴƴude e mooɗon, ko ɓurɗo moƴƴaade e ɓeynguure mum nden, o wi ko min non ɓuri moƴƴaade e ɓeynguure an nden. Wallahi. Dan haray, wakkiloɗen, ɓeyden muñal ngal. Ɓeyden muñal ngal. Ɓeyden dokkal ngal. Ɓeyden yaññude fondooji men ɗin. Haray ko ɗum ɗo ko mi faalno ndaɗɗude, wakkiloɗen, fahin timminen hoolaare nden. Hoolaare kadi, koko reenetee, koko hiwetee. Fayda non, koko yeebi. Ɗen anndi Allahu subhanahu wa ta'ala o weeɓitanno asamaawuji ɗin e leyɗe ɗen e pelle ɗen hoolaare. "Inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insanu innahu kana zaluman jahula." Allah weeɓitani ɗiɗo asamaawuji ɗin, leyɗe ɗen, pelle ɗen, hoolaare e njoddi hoolaare. E hino hoolaare nden, si on tigi bonnaali hoolaare nden, hino njoddi ndin ɗo ko aljanna. Ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo woni njoddi ndin. Kono golle ɗen ko hiwgol hoolaare nden, hara bonnaali hoolaare nden fes. Ɗiɗo e jogagol mum doole, e njanɗugol muɗum, ɗi jooti, ɗi aani, ɗi maapi, ɗi huli, ɗi, he, Allah ɗum ɗo, men townataa, men gaynataa. Na salaare. Kono men gaynataa. Neɗɗo on ndaari tonooji ɗin, o ronki wattandil e tanaaji ɗin. Wa hamalaha al insanu. Neɗɗo on kanko o rondi, neɗɗo on o ronditi, o wi, "Min ɗo, min miɗo wakkili ɓay nde wonno ko woni e mum kon, e nafoore wonde e mum nde no ɗuuɗi njoddi, no ɗuuɗi heɓugol on aljanna, ɗum na sama kala. Jooni miɗo wakkili." Sabu neɗɗo on ko o majjaaɗo. Neɗɗo on ko o majjaaɗo, ko heewɗo kadi tooñugol. Idan haray etoɗen, jonniten hoolaare kala hooliiɗo en. So o hooli en, o halfini en jawdi, yo hettu jawdi ndin. Ta ɗum hettoro ka police, ta ɗum hettor e gere, ta ɗum hettor, yani e hoore taƴu enɗan. Hannde noon ɗum no ɗuuɗi, huuwondirooɓe ɓen hannde. Ka ɗaɓɓere jawdi, ka société ji, ko heewi kon, ka sakkitoode, ko ñaawoore, ko gere. Kala ka yimɓe ñaawi, kala ka yimɓe haɓi, kala ka yimɓe duki, kala ka yimɓe pooɗondiri, haray goɗɗo tooñi. Sikke alaa. Haray goɗɗo bonni haqqe oya. Ɗum noon, laaɗo maaki, "Addil amanata ila man i'tamanaka, wala takhun man khanaka." Jonnutu hoolaare nden hooliiɗo ma on. Wota janfito janfiiɗo ma. Ya ndaaro, hay janfiiɗo ma, anta yoɓitiri mo janfa de. Wala takhun man khanaka. Mo janfike ma, anta yoɓitir mo janfa. Si tawi hay janfiiɗo ma, a yoɓitirta mo janfa, a anndi an kan, a sincata janfagol goɗɗo. Laaɗo maaki, "Alamatu munafiqi thalathu, idha haddatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha tumina khana." Maande naafiqiyaagal ko ɗi tati. Ɗiɗo, laaɗo maaki hadisi goɗɗo goo, si tawi ɗi tati ɗi timmi on tigi, haray o woni naafiqiijo 100%. Si tawi ko gootum woni e makko, haray ko o naafiqiijo beru kun ɗon. O maaki, si on tigi wowli, tawi o fena e nder yewtere makko nden, Tugge honɗum e makko? Ko naafiqiijo non. Ko maande ko hollata ko naafiqiijo, ko symbole naafiki, ko cachet, ko tampon, ko maande naafiki non. Fenugol e nder yewtere muɗum. He! Nasalullah an yarhamana. Tori Allah yo Allah yurmen en. Emba hannde fenooɓe no ɗuuɗi. Ko ɓuri bonde kon ko fenugol, tawa ko fii no haaju goɗɗo goo moƴƴira. Fena. Manta goɗɗo fii no haaju on marsira, tawa ko e hoore fenaande. Inna kaari no waɗi tawa o waɗaa. Kaari no wi'i ɗum tawa o wi'aa. Kaari wi'aa ɗum tawa la himo wi'i. Kaari waɗaa ɗum tawa pellet ko kanko mo waɗi ɗum. Haula'i ba'u akhiratahum bi dunyahum. Ɓee ɗoo ɓe yeeyi tigi 10 non yimɓe ɓen, o yejjita ko makko kon. Enen e yimɓe moƴƴuɓe attinoo ɓen ko sendi en, kamɓe kala ella ka wowla mo bee ƴettay ɗum watta e hoore mum. Inna ɗum ɗoo ko beru am min. He, on tigi a non o revisa, o darta non. Kono enen kala ella wowlaaɗo mo bee no jogii senditay, no jogii ɓe jonnata, transfert ay fof, haa wona kañum ko laaɓuɗo on, kañum woni moƴƴo on. Kala moƴƴere ka wowla, o ɓabana hoore makko, kanko, ko kamɓe woni, kanko woni moƴƴuɗo on. Wallahul musta'an. O wii si on tigi yewti, tawi so o fenay, ko maana naafiqiyaagal. Si tawi so o fodi, o hunnata, no tuggi e lamɓe haa e laamaaɓe, tuggi e karamokooɓe haa e taalibaaɓe, tuggi no hannde fodooɓe hunna ɓen, fayda ko ɓen limetee. Hay si tawi na fodoore ko tawata no jogii importance njano, hay si ko ɓiɗɗo ma, si ɓiɗɗo ma a fokkiti o inni, "Baaba, soodanaa mi oto hunnani?" A wi, "Awa." A fodii mo goy. Sa yahi a aroyi, tawi a addaali oto. "Baaba, honto oto? A wiyana a soodanaa oto, honto, honto?" Immino tan, warde ko huɗaaɗo, immino. A heɓi boneeji ɗiɗi. A feni, a lunndike fodoore nden, a hollii mo wonde jaka neɗɗo no wowla goɗɗum, hara na ɗum o watta. A ne'i mo neyri bondi. Idan, ɗum ɗon ko maande naafiqiyaagal ɗum. Ko sakkitii kon, wa iza tumina khana, si o hoolaama o janfo, imma hoolegol halfine jawdi janfo, ma hoolegol halfine gunndoo, lanca saaka gunndoo on. Ha, ɗum ɗo waɗi huunde kadi. Kono noon ko beru men dey, mi yiɗaa nande ka yaasi. Yahan kadi na, "A, kaari no inni mi huunde kaari, kono noon o wiino tan mi wowlan goɗɗo." Ayi. O wiino tan mi wowlan hay gooto, kono ɓay anndi an alaa ko mi suuɗete. A janfike. A bonni hoolaare. Ɗan hoolaareeji ɗin no ɗuuɗi. E fayda ngurndan men ɗan fof ko e hoore hoolaare. Ko ɗum mahi. E haray bonnugol hoolaare nden, ɗum hannde jaalike e jama o moƴƴi, yiltitoɗen. Ndaaren yimɓe moƴƴuɓe ɓen ko honno ɓe wuurirnoo kamɓe hoolaare, ko ɓe hoolanoo kon. En tori Allah yo Allah waɗu en hoolaaɓe. Haray ko ɗum ɗo mi faalno waɗde taqdim ka nasiha li nafsi wa li ikhwani alladhina yastami'una ilayya. Haray ɗum ɗo ko hoore am mi laaɓani reedu taw, mi watti ɗon kadi musiɓɓe wonɓe heɗaade ɗo ɓen. Etoɗen moƴƴintinen alhaaliiji men ɗin. Wota en yaarun tawren Allah ni no wawɗen ɗo ni dey e piiji goo moƴƴa. Piiji goo hii, ɗen wakkili no juuleede, no janngeede, no hooreede, no hajjeede. Woɓɓe no, marɓe no ittude zakka buy, buy no wakkila. Ɗum ɗon kay pellet ko shay'un malmus, shay'un waaqi mutajassid, ko huunde reenaande, huunde anndaande, huunde weeɓitiinde, feeñunde. Kono nuridul mazid, en faala yo ɓeydo, en faala yo ɓur ɗon. En tori Allah, yo Allah moƴƴinan en ŋappuruuji e ellaaji ko marɗen kon ka ɗuyti toon, yo Allah wallu en haa timmintinnen, e tawa nde ɗen tawoya Allah, haray mo weltani en. Haray mi daroo wano ɗo, e haray no gasa lanɗen haray hino woodi. Mi jarni on, mi weltanike on moƴƴi. Mi weltanike wonɓe ka radio Laawol Kisal ɗo, e technicien ɓen toon, e ɓe wonɓe ga, e Cheikh Issa, haray ko kamɓe woni e tokkindiran ɗo, on jarnaama, on weltanaama, haray micro on wattaama e sookeejo mon Cheikh Abdallah, wa jazakumullahu khairan. Naam, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, docteur. Barakallah. On jaaraama, on weltanaama, yo Allah yoɓ on joddi oɗo nasiha. o waɗa men nanuɓe jaɓi, gollitoreeɓe kadi, inchallah. Waɗana heɗitiiɓe ɓen fof kadi, yimɓe ɓe tawata ɓe heɗitoto ko yewta, ɓe ƴetta, ɓe gollitira ko ɓuri ko moƴƴude, ɓe haɗito e ko boni kon e muɗum. Naam, haray ɗen anndintina jama o waɗugol étoile 61, ɗum woni star 61 61. Haray miɗo anndintina ɗo ɗen fii numéro meɗen on, inchallahu taala, wonande kala e faalaaɓe humpitaade fii golle meɗen fewndiɗen ko clinique, haray no waawi noddude numéro ji wowɗi ɗin haa numéro yumma meɗen on, Hajja Fatmata Ñippi, inchallah. E oɗo numéro, 0032 497 11 91. Haray kala ko yowodiri kadi e programme ji Laawol Kisal ɗin, woni ko radio, woni ko telegram ji ɗiɗi. Haray mo noddi on ɗon numéro kadi, inchallahu taala, o waaway humpitaade, inchallah. E si wi ɗon haray docteur ko lanndal, e fayda on yewtingal ɗo, kono mi lanndo tun ɓa haray musidɓe meɗen ɓen ɓe lanndike. Haray mi utte ɗo lannde ɗiɗi, haray mi watta e micro on e sookeeje Hajja Ñippi, inchallahu taala. Haray ko musidɓe meɗen woni ko lanndi, ɓe maaki haray ɓe mari maapa moolanaaɗo, haray hakkunde maɓɓe e moodi maɓɓe. E haray tigi tigi on ɓe wondi e moodi maɓɓe, kono ɓe diisondirta e fus. Haray ɓe moodi bonko ko faalaa o ko ɗum ɓe waɗata. No ɓe faalira o kadi. Si sonnaajo o yewti, haray ɓe addi masiibo ko galle, ko sonnaajo o yewti kon. Allahul mustaan. E ɓe maaki haray, kono kadi ɓe fof ɓe waawi doginde oto, kono si tawi muññoto, si tawi haaju no woodi, ko dogete, haray ko sonnaajo on accata ɗon, e o yaha o ƴetta train ma bus, o yaha. Si tawi kadi saabi banque on kadi, si tawi ɗum kadi hewtinte goɗɗo e maɓɓe, haray ko sonnaajo on jonnata. Noon ko sonnaajo o, ko sonnaaɓe woni ko lanndi, e no gasare kadi duhiiɓe ɓen kadi no mari ko lanndoo toon, kono jooni o waɗi e nasiha on fof nde wootere. Ɓe maaki kadi haray ɓe heɓi golleeji buy gaaɗen ɗi ɓe faalete gollude, kono moodi maɓɓe hollay wonde tigi tigi on ɗiɗo golleeji, sonnaajo on valeur makko no feƴƴiɗi, haray o gollataa ɗin ɗon. Haray le ko ɗin ɗon ɓe waawata gollude, hara hiɓe tanƴini, diina maɓɓe kay yeebotaako. Sifa wano woncutugol e sifa wano ɗin golleeji. Mi alaa limude ɗi fof. Gasara no woodi piiji buy ko annduɗon e muɗum. E haray ɓe maaki, haray ɓe lanndi yo on torano ɓe du'a, fii yo Allah yiltu wonki moodi maɓɓe kin. Hara ɓe waaway diisondirde alhaaliiji galle ɗen fof, e woni ko ɓiɓɓe, woni ko ɗaɓɓugol, woni ko fewjodugol hakkunde gorko e sonnaajo muɗum, haa hewta kadi e ko honɗum e wasiyee marɗon ko wasiyotoɗon ɓe, sago maɓɓe, ɓe gollay kamɓe kadi, ɓe heɓa lakkere maɓɓe nden, ɓe waawa sakkoraade ɗum, hara wonaa ko woni ko ɓe toro. Sabu non wonde toragol ngol, si ɓe torike kara an heɓorta. Si heɓoto kadi, haray konnguɗi goo no jokkiti ɗum kadi. Ɗi konnguɗi ɗi geli ɗon go'o. Haray ko ɗum ɗo woni lanndal ngal. Mi artoya e ɗimmal ngal, inchallahu taala. Naam. Si woodi ko mi yejjiti, haray mi torii ɓe, ɓe seeno ko privé. E si woodi ko mi ɓeydi maa ko mi ɗuyti, inchallah. Barakallahu fiik, Cheikh Abdallah. Haray en tori Allah subhanahu wa taala yo Allah moƴƴin jikkuuji men ɗin, tentini hakkunde men e ɓeynguure men nden. Ko o sonnaajo ɗo o wuli buy no ko ɗum ɓe rondi, wallahi. O anndi, fayda ko culture, maanaa piiji goo ko finaa tawaa. E finaa tawaaji men goo no moƴƴi haa, kono goɗɗi goo kadi, yen foti e waylugol ɗi, eggugol e majji fes. No jeyaa e finaa tawaaji wonde gorko on, kanko jogii konngol aranol ngol e konngol sakkitiingol ngol e hakkundewol ngol ka galle. Kanko tun wowlata, kanko tun fewjata, kanko tun sonnaajo on, kanko yo wi'e tun waɗ ɗum ɗo, o wi'a awa. Si o wi'i yo ɗum ɗo waɗe, ko ñaande, ko sonko, ko honɗum waɗanta, ko an hollatanmi ko watte, a ɓuri mi anndude, an kadi ko an woni hombo. Jiidira, jiidira, jiidira. Subhanallah. Ɗum fayda, e ɗum ɗon ko finaa tawaa. No ɗon feƴƴintinna. Sonnaajo kadi mo jogii konngol fii kala ko gorko on jogoyi konngol taƴoywol ngol ka meelel. Arrijalu qawwamuna ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Kono ko diisondirtee ɗum, wonduɓe ko yo diisondir. Allah yamiri Nelaaɗo on yo diisino ɓe wondi ɓen. O wi, "Wa shawirhum fil amri." Diisino ɓe, ɓe ɓe wonɗaa e immodude jooɗodaa, ɓe jogoduɗaa haaju. Ɓe tawata si a weltike welo welo ma on ko welo welo maɓɓe. Si a wulni ko wulnata kon ko kamɓe kadi wulnata, diisino ɓee ɗoo. Jooni non an e sonnaajo ma on, pellet si ka galle mon weli ko on fof welani. Si wuli kadi, on fof curki kin hewtay on. Ko honno hayta diisinoɗaa mo? Hiɗen anndi ka sulhu Hudaybiya, Nelaaɗo waɗani en ɗo misal moolanaaɗo. Ka sulhu Hudaybiya, taban taho ado sulhu Hudaybiya, ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko Nela, ko Jibril atti arde e makko ka gaare Hira. Ɓay o heɓi sokko on, o panikike, o aani, o huli, o yii ko o yi'aali haa hannde. Saban si neɗɗo yii ko yi'aali haa hannde, o hulay. O dogi, o ari, ko ka sonnaajo makko on o ari tawa. Ko ɗon o wi, "Zammiluni, zammiluni, suddan suumaami, suddan suumaami." Sonnaajo makko wi, "Ko honɗum waɗi?" O inni, "Mi yii goɗɗum ko mi yi'aali haa hannde. Mi yii goɗɗum, mi anndaa si ko jinna, mi anndaa si mi feetaali, mi anndaa ko." Ko on sonnaajo inni, "Immo mahen." Ndaar. "Immo mahen ka bappa an Nawfal. On imo anndi sifa ɗii piiji." Haa o wi'i, "An wota hulu, Allah hersintaama. Allah bonnataa fii ma, sabu na ko a moƴƴo, a teddinay koɗo, a ñamminay koɗo, a wernay, a wallitoto si tawii problèmeji yani, si satteendeji ari, a tambitoto." Khadija ko ɗum wi'i mo. O daari moƴƴereeji ko Nelaaɗo waɗata kon. O tambitoto miskinɓe. Si huunde yani, tanaaji yani, o daroto, o wallito ɓe tana yani hoore mum ɓe. O teddina e hoɓɓe. O wi, "Allah accirtaama ni." Ndaari ɗum ɗo. Ko sonnaajo ɗum, ko dawru sonne, ko ɓeyngu makko ɗum ɗo, ko ɗum non mi affaire jiidira. Mi hoolata problème yani jiidira. Ka sulhu Hudaybiya, Ummu Salama, ɓayna sallallahu alaihi wasallam inni, "Hey, femboɗen hooten." Ɓe wi Nelaaɗo, "Immoɗen Madina, aren haa hakkunde men e Makka luttaande kadi kilo 100." Ɓe ara ɗo, ɓe waɗa, ɓe manipula en ɗo, ɓe waɗa ɗo, ɓe waɗa charte, conditionji sattuɗi e hoore meɗen, a sikkay na enen jogii goonga. Nano maaki, "Femboɗen hooten," gooto fembaaki. Nawde makko yiɗugo yeddugol mo, kono ko faale e hewtugol Makka. Nelaaɗo seytini. Sonnaajo makko on wi, "Ah, Nelaaɗo, a naatiiɗo eɗa seytini dey ka hayma. Ko honɗum waɗi?" Ummu Salama, sonnaajo makko, "Ko honɗum waɗi?" O wi, "Ko honɗum hayta mi seytina? Miɗo yamira yo waɗe, ɓe waɗaali." O wi, "Ko honɗum wiɗaa ɓe waɗu?" Min yo ɓe fembo, ɓe meko hooten. Ɓay sulhu on waɗi hakkunde men e ɓeya, mi waawataa firtude ko an ƴetti engagement on. Ummu Salama o inni, "Non," o wi, "Ari he, deƴƴini mi yetama solution. Ari mi fembe." Nelaaɗo ɓanni salamun on, o fembi mo haa o gayni, o inni yalti. Nelaaɗo yalti, ɓe ndaari, ɓe tawi Nelaaɗo fembike. Hop. Yani, ɓe fembindiri haa ɓe barmindiri ka ko'e. Ɗum ɗo ko sonnaajo waɗi ɗum ɗo. Maanaa ɗo jooni, oo ɗo sonnaajo, ko wiyeten mo ko yo muñño, kono yo moodi makko kadi wattan yila. Si a diisondiri e ɓeyngu ma, wonaa, laysa bi darura, wonaa obligatoire, si a wi a lanndike sonnaajo ma feere, o jonni ma feere makko nden. Wonaa obligatoire ko bee huutora, fewndo wo fewndo. Tawa kala ko o wowlan ma, ko ɗum watta. No annda diisondirteeɓe ɓen, ay, lamɓe ɓen no jogii diisineteeɓe. Si goɗɗo yahi janngi haa woni chef de l'État, kono tawi mo jogii conseiller ɓe. Wonaa kadi ko conseiller ɓen wowli kon fof o watta, maa mo bee ko feere muɗum o jaɓay. Kono ko e nder ɗum on tigi suɓoto. Sonnaajo ma on, wota suuɗu mo piiji maa ɗin. Wota etoɗen ta e wonu dictateur ɓe ka galleeji meɗen. Hiɗen monani dictateur ɓen ka laamuuji, enen ye woni dictateur ɓe ka laamiɗen ɗon. E ko ɗum limaada? Nakil bi mikiyalayni. Ko ɗum waɗirten peesirten e peesirɗe sertuɗe. Si tawi ko ɓeeɗa Ɓeeɗa ɓe waɗi ko haana, ɓe sonki, ɓe ñaaɗani laamateeri maɓɓe ndin, ɓe tooñi, ɓe lorri, ɓe yenni, ɓe waɗi ɗum ɗo, fof darɗen. Sonke ŋinnen ɗum ɗo, ɓeeɗo na laamɓe moƴƴuɓe, Allah adda en moƴƴuɓe goo. Jooni enen kadi yen laami ka galleeji meɗen. No gasa, ɓeeɗa ko ɓe woni e tooñude laamateeri maɓɓe ndin, e ko wonɗen e tooñude ko laamateeri men ka galle, si ɗum heɓɓindiraama, peesaama, taway ko ko men kon ɓuri hulɓinaade. Haray wattanen fonndo muraadu moƴƴuru, diisondiren e sonnaaɓe men ɓen, anndinen ɓe ko honɗum jokkuɗen. Si yahoyi yani beru pet, yo sonnaajo ma on, yo taw hara ko on ɗon jogii priorité. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko o sakkitii wasiyaade kon, ko fii nde julde e dankagol wonɗo e ley koyɗe muuɗum. Wa ma malakat, as-salata, as-salah, wa ma malakat aymanukum. Julde nden, julde nden, anndi, juulee dey, juulee dey. Awa, ɓe jeyirɗon ka juuɗe mon ñaamo ɓen, dankeeɓe, yurmineeɓe, taw fof ɓe ko ɓe townata. Ɗo no yaaji wonɓe ɓe jeyirɗa ka junngo ma ñaamo ɓen, korɗo ma on no ɗon, maccuɗo ma on no ɗon, ɓiɗɗo ma on kadi e ɓeyngu ma, e golloowo ma on, ɓe tawata dépense ɓe, ko ɓe fewta en awa ɗo haray, awa, walle men, men heɓa huunde kaari ɗo, on anndi so on wallaali men haray alaa ko walla men. Ɗon anndi alaa mo men fewta sina onon. Ɗon anndi menen ko onon woni Alpha Amadou amen, ko onon woni seele amen. Ɓee ɗoo fof ko ma malakat aymanukum. Konti. Haray ko yen wattan fonndo muraadu moƴƴuru, yen tori oo ɗoo gorko, moodibbo o sonnaajo ɗoo, e wawɓe no o wayi. Yo ɓe hulu Allah e ɓee sonnaaɓe maɓɓe, ɓe moƴƴina jikkuuji maɓɓe, ɓe diisondira. Si tawii a diisondirii e sonnaajo maa ɗon fof, on ƴettidi feere wootere. Si tawii moƴƴo yaali, on senda e feloore. Wota mo jaɓa weddorde feloore kañum tun. Inna, ay, men ay, ɓay menen hay o yiyattaako men. Ene jooni, o yii non. Na non haani. So on tigi diisinike, e ɓe wi, "Ma nadima man istashara." Mo diisinike, o yaawataa niisude. Hay si tawii bonoyi, haray feloore jokkaamo. Wiyetaake, awa, ko an tun ƴetta, an tun ɗo ƴettande feere ma, ɓay an hiɗa satti feere, goɗɗo wowlantaama. Ɗo wiyete, "Ha, moodi ko Allah hoddiri ɗum ɗon, menen kadi ɗo, men sikkiraano ni. Men, ko menen, menen en fof, yen fottuno ɗum ɗo, kono ɓay warri ni, haray ɗo jooni ndaaren kadi no gerde." Haray ko ɗum ɗon woni ko mi wasiyotoo enen fof njombu ɓen, oo ɗo wo e enen luttu ɓen wo, wa billahi tawfiq. Aywa, docteur, on jaaraama fota. Haray ɗen anndina jama on so no kala waɗugol étoile 61, ɗum star 61, hosre 61. Naam, docteur, ɗum ɗo noon fayda yonay hay mawdu ngal ɗo lanndal, kono mi lanndoto ngal tun, mare ngal ɗon on say, mi uttane hajja en seenoyta ɗo. Haray ko musiɓɓe meɗen lanndi, ko konngol, ko yewtere honɗum woni ko yewtetee ko aljanna? Ko mo kala ko ɗenngal mum ngal yewtoyta ka, ɗenngal no woodi hertol ngal yewteteengal ton. Haray, naam. Lannde. On jaaraama. Allah, wallahi, mi anndaa, mi yi'aani few wonde ko haala honka wowlete ka aljanna. Kono min na ɗum maapinimmi. Min ko maapinimmi ko ene taw si mi tawoyte e wowlooɓe ka nder aljanna. Inchallah. Ko wi'etee kon wonde ko Aarabu wowletee ton, ko hadis mawdu, na goonga few. Hadis o na selluɗo. Ko Allah anndi ko haala honɗum wowloytee ton. Kono non miɗo anndi nantingol alaa ton. Mo kala yani ka aljanna maapaare alaa, annde alaa, sonja alaa, ɓittere alaa, alaa ko faalteɗaa ronka heɓude. Ko wiyetee huznu e hammu e ghammu alaa ton. Yani, faaleɗaa goɗɗum ronka heɓude fes, yangoɗaa haa ronka. Ɗum ko huznu e hammu. Ghammu ko goɗɗum fuutore, tawɗa marno ɗum ɗo laawa ma. Marno ɓiɗɗo o maaya, ɗum ko ghammu. E marno hari ɗa jooni neweende, jooni sattende ari ko ghammu. Ɗum ɗon alaa ton. Wota en maapo ko haala honɗum wowloyten ton, e ko honno wonirten ton. Wallahi, maapoɗen ko honno naatiroyten ton. Min on mi yi'aali few ka winndi wonde ko kaa ɗo haala wowletee ka aljanna. Yo Allah naadu en aljanna. Naam. Amiina, docteur, on jaaraama fota. Aray, inchallahu taala, miɗo watta micro on e sokeeji hajja en. Aray, miɗo takko ɗo noon, mi woɗɗaaki, inchallah. Naam, hajja en, assalamu aleykum. Naam, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aywa, aray meɗen takko moɗon ɗo, inchallah. On weltanaama noon kadi. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Salamu aleykum, docteur. Aleykum salam, Hajja, on jaaraama, na alaa e mon? Jam to, alhamdulillahi, kono no wayi ɗon e jam toon? On juuli e jam? Juulaama e jam, alhamdulillahi. Ɓeynguure nden ɓe fof ɓe e jam? E jam, yo Allah jaɓan en ko rewɗen kon fof, newnan ko lutti kon, tawnen duuɓi heewɗi, arɗen wonde e cellal e liimaanu, enen e julɓe ɓen fof. Amiina ya Rabbi. Min hettini noddugol on ka juldeere haa kono mi an téléphone no occupé haa feƴƴi. Mi yaali appel o. Naam. On jaaraama, batte seeɗa. On laŋiɗo Oustaz Issa en ɗon kadi, ɗon anndo si ɓe e jam kamɓe kadi. Awa, awa, hiɓe yentiti on. Awa, jooni min udditande ɗo adiiɓe waɗde ɓen ɗo *6 en, inchallah. Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo, Ceerno Ba, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, docteur ene jenti on. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma hiire jam naala toon? Ii, yettude Allah boy, onon le toon? Alhamdulillah. Naam, ko lande ɗiɗi min mari ɗo, si tawi woni tan on hejji, inchallah, on jaɓi. Ah, bisimilla. Naam, pe oya on goɗɗo landi la wo, si tawi woni goɗɗo o farji, o salmini ko darɗe makko ɗiɗi, ko honno woni o wattirta? E gongal ngal kadi, on goɗɗo meɗen gollondirayno e woɓɓe goo, tawi hara hiɓe janna men. Men haaldi, tawi hiɓe moodi ko ɓe maapori seeɗa, wano ko wallitorte, wano ko soodetee ni machine, ɓe ɗaɓɓiri men fii muɗum. Gooto e amen, tawi hino maruno on ɗon walliti tigi tigi on, tawi woni, no men waddirno non, hari ko remboursugol kon, ko men yoɓaynooɓe kon, ƴetta rembourse, woni yilta o mo ɓe ñawliti ɗimmoojo amen on, kono laati, ɗo ronki kontiniroyde non, tawi ko kamɓe men jonnata haa para, ɓe jonna mo, kono ɓe ronki mo jonnoyde haa jooni, pottigal amen ngal lanci, on ɗo waawal hettugol mbuuɗi ɗin, kono si tawi woni men hawrindiri e makko, o innay o meɗen jogitani mo mbuuɗi, e fii, kono hara ko menen fof inano yo wallito, kono tawi yogaaɓe amen tawi alaa feere, kono tawi kanko himo weeɓini ɗon, wi'a yo wallito, kono o hettaano mbuuɗi makko ɗin taho. Kono o wi'ay ko menen fof jogitii mo, tawa ko wonnooɓe men jannude ɓen tun ñawlanoo mbuuɗi ɗin. Haray hila landa, lan faalaa kadi anndugol fii ɗum no, si tawi woni menen fof, haray meɗen haani mo yoɓitugol, si tawi woni ko ɓeyɗa haani mo yoɓitugol. Assalamu aleykum wa rahmatullah, si tawi faaminike. Aleykum salam. Ɗon faamaaki moƴƴi taw. Jooni ɓay, ɓeyɗa ñawlike, ko on fof haalduno jooni yo oɗa yo jonnu e innde mon on fof. Voilà, eyi, ko menen fof ɗaɓɓirano, kono tawi ɓurɓe amen ɓen ɓe jogitaaki, mais kanko himo jogitii, men inni jooni yo jonnan men, kamɓe ɓe remboursa mo jooni kanko. Ah, yo jonnan on. Ah, ɗon ɓay tun ko onon on yamiri yo jonnu e konti innde mo, yo jonnan en, ɓe rembourse. Ɗo ko konti ko on fof jonni. Si ɓe remboursaali, onon luttuɓe ɓen, on haani remboursude ma toroɗon mo yaafuye. Maanaa jooni, si tawino jooni hara mi tanƴini, si tawino on fof on wino, "Ha, menen ɗo, men alaa, men naata e ɗum few." No gasa o kanka ɗum ukkatanoo ko goy. Ko tawde haray on fof ɗon supporti mo tanƴini jooni, awa si tawi hettoroyaali e juuɗe ɓe to hettoto e juuɗe mooɗon, ko ɗum o jonniri. Ɗo haray faamondire e makko, toroɗon mo yaafuye ma rembourson mo telen ko mon kon. Jooni, qiima mum on, feccon embere onon wiinooɓe yo jonnu ɓen. Watton ko makko kon ɗon. Division hakkunde mooɗon. Naam. Yoɓon. Ɗum ko ɗum, ko ɗum woni ko haani kon. Amma lanndal aranal ngal, Naam. Mo salmini ka darɗe ɗiɗi, hara o yejjutu. Nelaaɗo heɓi ɗum. Hadis Zul Yadayn, mo Abu Hurayra filli wonɗo ka Sahih Muslim. Nelaaɗo ñande goo mo juulde alansara. O juuli ɗiɗi, o salmini. Hawjuɓe ɓen ɓe hawti, ɓe yalti, ɓe ina, "Ah, julde ɗuytaama, julde ɗuytaama." Yen yetti Allah, julde ɗuytaama. O wi, "Fa kharaja sara'anu nas yaquluna, usrati sala, usrati sala. Wa fi nnasi rajulun yuqalu lahu Zul Yadayn." Ɓaawo Nelaaɗo salmini, ka ɗiɗi o salmini, Tawi madriyewal, peccal leggal no ka telen funnaange. O seeni, o tooli e ngal, o fawi sookeeje makko ɗen ka koppi makko, o aggi ɗon waɓɓugo makko ngon. Ɓe wi tawi no feeñi e makko maande tikkere. Goɗɗo toon no wiyee juuta juuɗe, ɓe nama ko gorko juuɗeejo, maanaa mo jogii juuɗe makko ɗen no juuti moƴƴi. On wi, "Ene Nelaaɗo, a yejjutu ka julde nden ɗuytaama?" Nelaaɗo maaki, "Hay huunde e mum waɗaa." Kanko mo felli julde nden timmi. O ndaari noon yimɓe, tawi Abubakir no e maɓɓe, Umar no e maɓɓe, kono ɓen ɗon ɓe huli. O anndi, ɓe wi o ko koɗo soppata hulamba. Ɓen ɗon ɓe anndi miri Nelaaɗo on, ɓe fof ɓe fanki bude. Nelaaɗo ndaari geese yimɓe ɓen, tawi ɗe geese no woodi ko ɗe woni e wowlude. O wi, "A sadaqa Zul Yadayn." Zul Yadayn ko wowli ko, ko goonga makko. Ɓen hii ko ɗiɗi ɗo juuluɗaa. O yiltiti, o tooli, o habbiri ka o tooli ɗon, ɓe immi, ɓe addi darɗe ɗiɗi. Ɓe tayyi, ɓe salmini, haa ɓe gayni. Ka ɓe tooli ɗon, ɓe sujji ɗon sujudeeje ɗiɗi, ɓe salmini. Idan ko ni on tigi watta. So a yeggiti a salmini, tawi julde nden nde timmaali. A annditi, jaka julde nden timmaali, ma ɓe innima subhanallahi. Ko ya habbir ka joɗɗaa ɗon, immoɗaa, ko ɗon tokkataa julde nden, ka taƴi ɗon, habbiraa ɗon, immoɗaa, addaa ko lutti kon e julde maa nden, tawi salmina fes, on tuma noon sujja sujudeeje ɗiɗi, ka jooɗiɗaa ɗon, salmina. Yalli a tayyoto, Maalikankoɓe wi a tayyoto, kono hadisaaji ɗiɗi arɗi fii tayyagol ngol, ɗi fof ɗi sellaa. Heddi jooni, ko ɗiya hadisaaji wiiɗi o sujji ɗiɗi o salmini, en ƴetta on sujja sujudeeji ɗiɗi ɗum o salmina. Haray ko ni wattirte, inchallah. Wa billahi tawfiq. Naam, haray faamnike. La faala lantagol ɗon gootal si tawi woni no newi. Donc, ko e juuɗe Hajji en woni. Ɓay on heɓi ɗiɗi. Awa, on jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, mi udditana hikkiiɓe ɓen ɗon. Ɓe ma darana volume on ko min. Ba Ramadan, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Jaaraama. E jam tan. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Yaafde de ko goɗɗo landilan ɗo, wo ko jaaja makko e moodi makko, wo ɓe mari jiwɓe nayo. Wo noon ɓe heɓaali gorko. Wo moodi makko inni mo noon jooni, ko bee ɓe yaha ko laptaan wo ɓe suɓa. Wo ɓen ɗon suɓana ɓe ko wonata kon jiwo ma gorko X on ma Y on. Jooni noon wo sonnaajo on inni, so moodi makko hoolaaki Allah, kanko mo hooli Allah, o waɗataa ɗum ɗon. Wo moodi makko noon inni mo, awa ɓe seeday parce que o heɓanaali ɓe gorko. Jooni noon o sifanii lan ɗum ɗon, o inni kanko o tawtaa jaaja makko e nder mum. Min ni mo, min ni mi anndaa, min dey fii ɗum noon, kono miɗo waaw ma lanndanagol ko honɗum ɓuri moƴƴugol. Wo kono moodi jaaja makko no daranii tun jaaja makko, ko bee jaaja makko waɗa ɗum ɗon, maa ɗum ɗo ɓe seeda. Asi, on jaaraama. Ɗi ko mas'alaaji kesi ɗi tawata alaano law. Allah subhanahu wa taala taho ko kanko okkata ɓiɓɓe worɓe, okka ɓiɓɓe rewɓe, o waɗa woɓɓe goo ɓe jiidataako. O wi'i, "Yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima." Ɗo wonaa bonnugol gunndoo Allah maa wi'ugol jooni no tagude. Ko awdi ndi Allahu tagi ndin, ɓe woni e suɓude, ɓe jillindira, ɓe aawa. Ko karamokooɓe ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, maa karamokooɓe buy, hay sinaa ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, ɓe wi'i si tawii ko ndiyan gorko on tigi, gilkoy gorko on, e boofo koy sonnaajo makko on. Ko ɗum ɗo wona e jillindireede. Ƴettee ɗa, ɓe ndaara ɗa, A e X e B e C, no ɓe anndiri ton wo, ɓe, ɗum ɗon ɓe ƴetti, ɓe waɗi fayin ka ranga sonnaajo on. Haray no dagii. Tawi ko docteur ɓe hoolaaɓe, anndaaɓe. Hoolaare muɗum ɓe ƴettoyta gilkoy gorko goɗɗo goo, maniyu gorko goɗɗo goo, ɓe watta. Maa ɓe ƴettoya boofo koy sonnaajo goo, ɓe adda ɓe jillindira. Tawi ko maniyu gorko on, gilkoy wonkoy ka maniyu gorko on, e boofo koy wonkoy ka maniyu debbo on. Ko koy ɗon ɓe woni e jillindirde. No ɓe ƴettu ɗon wo ko awdi Allah dagiindi jillindirgol, ɗum haray no dagi. Amma noon ƴettoygol boofo koy debbo goo, wattida e maniyu gorko on, gilkoy gorko on. Maa ƴettoya gilkoy gorko goo, maniyu gorko goo, adda watta e boofo koy debbo on ɗon, haray on ko ɓiɗɗo fattujo. Haray dagaaki few. Si tawii ko ɗum ɗaa, ko wii kon haray, ko ɓuri sellude kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen kon de haray hino dagi, baasi alaa e mum. Se ko awdi haandi jillugol, jilla. Woni ko kamɓe ɗon jillani ɗon hoore maɓɓe, woni ko ɓe accu ton Allah jilli, Allah jilli ton no fadi on no yaari. Wa billahi tawfiq. Naam. Maɗa si faamike moƴƴi. Min faaminike ɗon. Naam. Jaaraama, nda waɗi njottede jam. Amin. Accu. Ɓen ɗon kadi, inchallah. Ɓe maaketeeɓe ɗo, Cheikh Boubacar Dara Diallo. Assalamu aleykum. Salamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi. Goɗɗo ne jenti o ɗo. Docteur, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ala ton, hiɗon e jam? Jam tun, yettude Allah. Docteur, min lannda ko mi faalaa ko lanndaade. Jooni neɗɗo si maayi ni, jooni non ay heɓi yimɓe moƴƴa. Est-ce que Allah on no waawi mo hollay mo ko gaburu makko ɗum ɗon? Ɓe yimɓe aɓe ko ɗuma, ko fatunde makko ɗo moƴƴa. Honno? Faamaali. Si neɗɗo maayi min ni. Jooni non haa non o heɓi yimɓe moƴƴa. Est-ce que Allah o hollay mo ɗum ɗon? Ani si tawi ko kanko mayɗo on ka gaburu makko, so o wi'ay o annday yimɓe arɓe fii hiwragol fatunde makko nden? Haa, yimɓe arɓe ɓen, wano yimɓe, si ko yimɓe moƴƴa, maa si na moƴƴa, si o annday ɗum ɗon kanko mayɗo on. Ko gaburu makko. Ah, ɗum ɗon mi anndaa. Mi anndaa ɗum ɗon si tawi o annday maa so o anndataa. Mi anndi noon Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maaki, si tawi julɗo maayi, yimɓe 40 ɓe sirkanaali Allah, ari tawaama juulugol mo ngol, ɓe toranike mo Allah yo Allah yaafo mo, Allah jaɓanay ɓe ko ɓe torii kon. Ɗum ɗon no nder ton. Miɗo anndi kadi mayɗo naftoray du'aaji ko wurɓen du'antoo mo kon. Woni ɓe arii ɗon ka fatunde, woni ko ka nokku goo ɓe du'i, ɗum ɗon, du'aa wurɓe ɓen nafay faatiiɗo on. No wi'a si mo arii haa ka qaburu, darike ka qaburu, salmini wonɗo ka qaburu on, no wi'a so wi'i o annditay, o annda ko kaari ni. No yeddondira moƴƴi fii ɗum ɗon, mi heɓaali seɗugol ko laaɓi tigi, tigi, tigi fii anndugol, yani, est-ce que wonɓe ka qaburu ɓen, ɓe annday ko yimɓe ɓen woni e feƴƴinde gaa ka ɓeynguure maɓɓe? Ko ɓuri sellude kon, ɓe anndataa. Kono non mo yahi haa hewtoyi ka qaburu, no ari wonde ɓe yi'ay, ɓe anndita. Ɗum ɗon, be masala on mi seɗa mo, ɓe ɗaɓɓita mo kadi ko ɓuri ɗumannaade. Kono wonde o annday yimɓe arɓe fii hiwragol mo ngol, maa argol wattingol mo ngol, si ko moƴƴuɓe maa naa moƴƴuɓe. Kanko on o waawataa anndude ko moƴƴuɓe maa naa moƴƴuɓe. Si anndugol oo ɗoo ko moƴƴo maa oo naa moƴƴo, ɗum ɗon ko e gunndoo Allah woni. Enen ko wurɓe ɓen no waawi ñaawude ko feeñi kon. Enen wurɓe ɓen ko ñaaweten ko ko feeñi kon. Si en yii on tigi no juula, himo hoora, himo waɗa farillaaji ɗin fof, himo renti e piiji harmuɗi ɗin, himo waɗde naafilooji, o alaa e tooñude yimɓe ɓen, en wi'ay oo ɗoo ko moƴƴo, ko annduɗen kon. No waawi hara hakkunde makko e Allah maa ka wirnii ton, wonaa o moƴƴo. Ko woni waɗirde ko yiingo. Ɗum ɗon enen en anndataa ɗum, ko ko feeñi kon. Kono mayɗo on kanko waawataa anndugol ɗum ɗon, hay ko feeñi kon. O anndataa o no juulude maa, o no hoorude maa, o no waɗde zakka. Parce que o maayi ɗon, o anndaa ka hannde kadi taƴi fii anndugol mo piiji wonɗi e feƴƴude ka aduna gaa ɗi. Wa billahi tawfiq. On jaaraama, Allah hokku baraaji. Amin ya Allah. Naam, haray lan ɓurtude ɗo kadi, inchallah, hikkiɓe ɗo. Laawol kisal ko laawol peewal. Naam, haray ko Hajja Aminata. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, Hajja. Naam, docteur no jenti on ɗo, inchallah. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam. Hajja, nana toon? Alhamdulillahi. Kono ɓeynguure nden fof no e jam? Wonde ara ko men yettotooɓe koy. Na problème. Hanki mi waɗi on golle. Mi ɗaɓɓiti masala on haa mi daroyi, mi jiɓi min ko honɗum non mi wowlanta ɓe. Parce que mi tawi yeddondiral ngal e konguɗi karamoko ɓen ɗuuɗi haa feƴƴiti. Awa gasi, problème ala. E kono jooni mi connecte to mi yeeto on ko mi heɓoyi khulasa mum on, résumé ko mi yoyi kon e masalaji ɗiɗi nani. Awa, so Allah jaɓi, problème ala, inchallah. Min ni, min hella marɗo ɗon landal gootal. Bisimilla. Eyi, min nene wonde ɗo jooni, docteur, si goɗɗo ño'ii ɗo ni jooni roobu, hara ko wano roobu basen, hara roobu on o pikkaaka hay nokku. Kadi hinaa couleur jalbuɗo moƴƴa. Par exemple, ko wano couleur sandur ni, hara ko couleur ndoondi ma, hara ko couleur ji ɗo, hara na couleur ji jalbuɗi ɗin haa feƴƴito. On tigi yalli ke tiggaare e juutunde haa nde feƴƴi koppi ɗin o dewti. E winndugol ko bee tun watto jilbaabu noir, haray ɗum ɗon no mari différence, hara fof hara ɗi fof hiɗi fota juutugol ngol. Hay ɗum ɗon no mari différence, haray ɗum ɗon haray no wattagol o, haray robe bazin o, so tawi tiggaande no juuti, hay so no yaltiti hara ko seeɗa ni ley ton, kono hara pikkaaka kadi waɗaaka ko labbinaa fof, haray so tawi hawri ella no e ɗum ɗon ka hara ella alaa. Njaaraama. Conci sonnaajo ko piiji ɗiɗi ɗaɓɓa. Maanaa taho sonnaajo fii yo surro, no ɗaɓɓa yo ɓorno conci yottiiɗi. Yudnina alayhinna min jalabibihinna. Maanaa concol ngol yo wonu yottiingol, yo wonu tekkungol, yo wonu yaajungol. Tawa suuɗay ɓanndu makko ndun. Ɗum ɗon ko ɗaɓɓaa ɗum go'o. Ɗimmun ɗum, ngol concol ɗon yo taw hara naa labaangol pooɗayngol gite worɓe ɓen e makko. Yani suuɗugol ɓanndu ndun, guri ngin, koko ɗaɓɓaa. Jooni non, kon ko suuɗirtee ngin guri ɗon, yo taw hara ɗum ɗon lontataa ko guri ngin ka labegol. Tawa yette soojo on ndaaray haa yooɗo. Jooni non, si tawii woni ɗin ɗon, on base mo wiiɗon ɗon, tawi pooɗata no yaaji tawa, no cippoyi ley, pooɗata gite yette so ɓen e on tigi. Haray ko ɗaɓɓaa kon, ko surri on tigi, haray no dagii. Si tawii no laɓa haa ka feƴƴi woo, yette so ɓen ɓe ndaara haa ɓe accita haynaade. Ye, ayi conco, e ɗum ɗo. Allahu akbar. Nde tiggaare townaama ɗo, on tigi mo yii ɗum ɗo, ngo wowlay goɗɗum. Ko sonnaajo goo, neeɓi seeɗa, o rewi ka amen ka raayije ɗo, raayi, raayi. Tawi noon mo waɗi basin Bamako ley, mo waɗi jilbaabu dow ɗon. O rewi noon ɓaawo, tawi niɓɓi fayde 22 heures. Tawi on tumaati sukaaɓe no jooɗoo ɗon, sukaaɓe ɓen ɓe kelɗa. Ɓe faalaa woni yande e makko, kono woɓɓe goo ɓe jaɓaali. Goɗɗo inni wo, nani, he, a nani basinji ɗi no holɓa, mo towni o jilbaabu ɗo, ko yiyata ton kon, Allahu akbar. Kono Allah waɗi ɓe yanaali e makko. Ko kanko sonnaajo ko fillanii men, ko weldiɗɗo ɓeyngu an. O wi'i, hee, wo minani kolon kala ɓe inni, a nani, a nani, ko Bamako ɗi ɗon holɓude ley ɗo. Mo towni o jilbaabu ɗo, o yiyay goɗɗum. Almuhim, si tawi kono maakirɗon ni hara nuna couleur jalbuɗo, yani labaaɗo, ha, hara ella alaa. E maana suuɗugol ɓanndu mum ɗum, kono tawa ko conci labaaɗi, pooɗayɗi e faale gorko e sonnaajo on, haray o surri ɓandu ndun, kono o waɗi ziina. O waɗi cuɗaari. Ko ɗum ɗon haray ko bee yo jilbaabu suume hoore ɗon, si tawi o yalta yaasi, worɓe jananɓe yi'a mo. Koko metti fii goy, tentini o zamanu men ɗo. Sonnaajo yo ɓorno conci labaaɗi haa gayna, kono o suuɗa ɗi, wota worɓe jananɓe ɓe yiidi. Hee! Goɗɗo itta 1 million e goɗɗum, sooda complet, tawa on ɗon wonaa yo yimɓe, naa yo yimɓe jananɓe yii mo. Welaa fii. Sonnaajo o jooɗo ka ɓaawo coiffeuse makko, o moƴƴina ɗon, o tawa mo soodi fayde ko woni 50 000. Hakkunde maquillage e ɗum ɗo, e ariya e kiri kara, o moƴƴina ɗon haa tawa ɗum ɗon ko moodi makko tun yiyata ɗum ɗon. Hara seytaane ko woni e gollude. Haray seytaane golle mum ne boni. Ko ɗum waɗi haray no metti fii. Kono noon si kono maakir ɗon ni, ko mi faami kon haray, ɗum ɗon hino dagii. Allah hawrin e sawaaba. On njaaraama, albarka, yo Allah hokku baraaji ɗin. Amin ya rabbi. Shukran. Naam, docteur, haray ɗo e mi udditan ɗo, woɓɓe ara mi lanndo lan, nela lanndal ɗo. Haray ko woɓɓe ko woni ko lanndi ɗo, haray ko wasiye fayda woni ko ɓe ɗaɓɓi e lanndal fof no jillondiri e muɗum. Ɓee ɗo wo haray ko kotiraawo maɓɓe woni ko nawni, feƴƴini. On noon kotiraawo maɓɓe ko ɓe ben gooto, kono hara ɓe welduno kamɓe ne'udi, paanal gootal ɓe ñaamayno haa ɓe fof ɓe yalti. Jooni noon ko on ɗon feƴƴini, ko on ɗon nawni, haray sonnaaɓe on ɗon ɓen yehi karamoko, haray ɓe inni ton, haray ko goɗɗo jokki mo, haray ko ñanne jooni ko jokki mo. Donc haray ɗon, wo ɓe tefoyi ton haa ɓe inni haray ko biro ɓen ɗon, haray ko sina biro feƴƴinɗo on woni ko jokki mo. Hay ɗum noon addi toon muskila moolanaaɗo, wo haray bappa maɓɓe kadi nanndi haray laɓi mbuuɗi, immini karamokooɓe goo yo yahu yarnoya ɓen ɗon. Goɗɗum nanndi ko wowlata wo kadi junngo kadi faɗɗano ɗon, ɓe yarni kun ɗon, kun ɗon kadi wowli inni ko ɓen ɗon. Donc ɓe yaltiri ɓe ka galle, ɓiɓɓe maɓɓe innaaɓe ɓe hooti Fuuta, ɓe hooti wo Fuuta ton kadi, kono ko ton kadi ɓe naɓi karamokooɓe goo, ko yarna ɓe suka ɗum ɗon. Jooni noon, oo ɗo lanndii ɗon, kanko o inni ɗum ɗon ko sirku. Jooni no aanini mo moƴƴa ko ɓe yarni neene makko kon, ɗum ɗon ɓay ɓe anndi haray ko naseele e ñorto ñartaare. Ɗum ɗon no ɗumanni moƴƴa, no haray ɓe sonjii biro maɓɓe moƴƴa ko wonaa seeɗa. Ko jooni noon kadi o haray musidal ngal fof no innude, ɓay ko bappa maɓɓe, ɓay haray no wona woniri wo ko bappa maɓɓe, ɓe tuubanoyi bappa maɓɓe, kamɓe noon haray ɓe weltoraaki ko bappa maɓɓe waɗi kon. Jooni noon haray musidal ngal e bappa maɓɓe inni haray kamɓe on ɓe hannde kadi si ɓe waɗi haaju ɓe arata, haray ɓe ittii ɓe legoy ka famille. Donc haray noon, ɗum ɗon no aanini mo, o anndaa ko honɗum wasiytoɗon mo e ko honɗum woni fii ɗum ɗon kadi. Mi anndaa si faaminike. Jooni ko kanko suka lanndii ɗon ɓe bappa makko e musidal mum ngal itti mo e haaju musidal ngal? Ii, wo kamɓe neene gooto ɓen. Kaa ko bappa maɓɓe itta ka musidal? Ɓe neene mum inna ɓen ko ñanne, kamɓe biro maɓɓe hara ɓe ittaama ka musidal. Ɓe ittaama ka musidal? Maanaam wo hara si ɓe waɗi haaju naa yo goɗɗo aru. Suka ɗum noon hara ko si ɓe heɓi goɗɗo ara ko ɓe, donc wo kadi ɓe inna e ɓe yaw ɓe tuubana noon bappa maɓɓe kono ɓe jaɓaali. A yani ɓe waɗi ɓe embargo yani. Voilà, hara ɓe waɗi ɓe embargo, wo jooni noon so tawi hara ɓe muññoto tun ɓe yaha ɓe tuubana bappa maɓɓe ɗon, hay fii ɓe waɗi ɗum ɗo biro maɓɓe, e ko ɓeya kadi geri kon haa ɓe ari yarni gorko janano innaaɗo ko karamoko baatiniijo yehi toon yarni biro maɓɓe nasi ko yarnata fii yo woti wowlu ko wowli wo, e suɓɓin ɗon piiji. Eyo, faamike hajja, on jaaraama. Ɓe nganndi, si tawii tun Allah arsikaali goɗɗo finde sellunde, tawhiid, o feggoto tun. O gomɗinay piiji ɗi haanaaka gomɗineede, o waɗay piiji ɗi haanaaka waɗeede. Wano wi'ugol affaire ñanne ka meɗen, e nanngooɓe ñanne, wi'ugol oo ɗoo ko ñanneejo, e karamoko baatiniiɓe maa ndureeɓe maa naluuɓe ara, ɓe ama e nokkuure, ɓe inna ɓe yi'i ñanneeɓe toon. Ɗum ɗoo ko shirkuuji hulɓiniiɗi, ko majjiyanko waɗayno ado lislaamu arde, ko ɗum wona e waɗeede. Jooni, ɓee karamoko baatiniiɓe, taban ko ko mi anndi moƴƴi non haa mi hattini mi woni e wowlude ɗoo. Naa nde ma ko tooñugol, ma wowlugol tun, e fii no faalaa wowlude. No woodi karamokooɓe sunna ɗoo, kamɓe ɓe rewaali, ɓe waɗaali 14 18 on. Menen men waɗi 14 18. 14 18 on, yani mi faandi ɗoo, men waɗi baatiniyaagal, karamoko baatiniyaagal, men wondi e maɓɓe, men heli kaatime, men gunndooji ko woni e karamoko baatiniyaagal, nanngugol ñanne e yaltingol payane ñanne e tuutingol goɗɗo piɓi e talki e ɗuma, ɗin ɗon fof men rewi e mum. Si a reti miɗo wowlude fii ɗum, ko e fakkeere nde men rewnoo e muɗum haa mi anndi, mi taaki, mi muutoyaano doctorat e muɗum, kono mi heɓuno licence e muɗum. Ko ɗum ko mi woni e wowlude kon, miɗo anndi fii muɗum. Ko fof ko fenaande, fof ko montage. Ko ɓe ñamminta goɗɗo, no woodi toon e lekkoy, no woodi ka buruure ka meɗen. Meren. Ko koy ɓe waɗata, ɓe jilla e nasi kin. Ɗum ɗon kala yarnaaɗo ɗum, hakkille makko bonay, ko meren. Hakkille makko bonay, o wolay cono cana. O anndataa ko wowli few. Ko ɗum ɓe yarnata yimɓe ɓen, yimɓe ɓen wowla piiji, hakkille ɗe bona, ɓe wowla como camaaji, ɓe wi'a a waawi. Ko ñanneejo. Donc haray ɗum ɗoo ko shirku hulɓiniiɗo, ko ɓe mawɓe waɗi ɗon kon, ko tooñe. Ko goonga pellet, mbile no woodi, mbileyaagal no woodi. Ɗum ɗon kan sikke alaa e muɗum, no tabiti ka Alqur'aana, no tabiti ka Sunna. Kono yarli wonaa ɓe wi'eede ko mbileeɓe ɓen fof ko ɓe mbileeɓe. Naa ɓe fof woni mbileeɓe. Ɗo, haray ko mi innata suka on, sukaaɓe ɓen ɗon, ko yo ɓe wakkilo, ɓe darto, ɓe tabintin, eto ɓe tabintinna finde nden, ɓe eto haa yumma maɓɓe heɓa tawhiidi on. Wota ɓe tuuban bappa maɓɓe few, ko tuubanta goɗɗo ko si tawi ko an bonni mo. Ko bappa maɓɓe bonni Alla taho, boni non e maɓɓe, boni e yumma maɓɓe. Si tawi ɓe waɗi ɓe embargo, yo ɓe wakkilo. Yo ɓe ŋattindir ñiiƴe, ɓe haajuuji maɓɓe, ɓe waawi huntude haajuuji maɓɓe hakkunde maɓɓe e julɓe luttuɓe ɓen. Yo ɓe terto few, kamɓe wota ɓe tefu, wota ɓe yeynu fii bappa maɓɓe. Kala tooñuɗo goɗɗo, kala tooñuɗo goɗɗo heɓay hakke makko. Wiyataake tun ko ɓiɗɗo heɓata hakke mawɓe muɗum. Mawɓe kan no heɓa hakke ɓiɓɓe muɗum. Kala mo tooñuɗaa, kala mo tooñuɗaa. Ko Nabi sallallahu alaihi wasallam maakanno Mu'aaz, "Wattaqi da'watal mazlumi, fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi hijabun." Rento kuddi tooñaaɗo. O wi'aali ɗo ko si ko ɓiɗɗo on tooñi mawɓe ɓen. Kala tooñuɗo. O wi'i rento kuddi tooñaaɗo, sabu no hakkunde kuddi tooñaaɗo e Alla heedoode alaa. To haray, min on ko mi wasiyoto o suka ɗo, e ɓe sukaaɓe, kala mo ɓe tawi ɓe waawi faamondirde e ɓeynguure nden, e hoore tawhiid, e hoore finde sellunde, e hoore jokkere enɗam, e hoore goonga, yo ɓe to ɓe faamondira e makko. Ɓe naɓida, ɓe jokka enɗam, ɓe huuwondira, ɓe e affaire sociale ji ɗin fof. Kala mo tawata ko jokki ko ɗum ɗo, karamoko baatini, e wiigol ñanne, e nalu, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, yo ɓe terto on tigi few. Bappa maɓɓe, ko e ɓen ɗon si wota ɓe tuuba bappa maɓɓe ɗum, ɓe tooña bappa maɓɓe, ɓe waɗa hay huunde ko bappa maɓɓe tooñi. Sino haani tuubande goɗɗum ko bappa maɓɓe haani arde tuubana ɓe, tuubana yumma maɓɓe, sabu na ko ɓe waɗi ɗon kon ko bone molnaaɗo. Yawmal qiyaama, si tawi yumma maɓɓe yaafaaki, kamɓe kadi ɓe yaafaaki ɗum ɗo, ɗe tooñe ɗo, ko ka baraaji kamɓe waɗɓe ɓen ko toon ɗum ittoyte. Ɓe hersiniiɓe e Fuuta, ɓe hersiniiɓe e musigal, ɓe wirtiiɓe. Ɗum ɗo, wallahul musta'an, en tori Allah. Yo Allahu faamin yimɓe ɓen finde sellunde nden tawhiidi on, ittana yimɓe ɓen ka haqqille maɓɓe ɗi khurafaatiji ɗe penaale, ɗi janfaaji e ɗaynugol e haqqille yimɓe ɓen. Wa billahi tawfiq. Docteur, on jaaraama, yo Allah. Aja ñippi yaafe yandi, miɗo mari ko mi faala lannditagol ɗo, docteur, ko yowondiri sifa ko lanndiɗon ɗo. Yandi. Naam, docteur, wano ɗo ɗen jooni non, goɗɗo hara himo mari siiniraaɓe yumma makko. Kono hara mo anndiri ɓe seenagol e ko karamokooɓe ɓen. Tawa fayda ko ɓuri kon ɗuuɗude, si a okkorii ɓe, ko okkorɗaa ɓe kon, ko ɗum ɓe ƴetta ɓe yaara ndaaro. Hara ɗum a tefii ɗum haa a tawii ɗum ko non tigi woniri. Haray wonde non haray ɗa faalaa ɓe okkorde, kono suɓoɗaa okkugol ɓe wano ñaamete hara naa mbuuɗi. E haray ɗon on tigi iwi e tawhiid, hulugol ngol okkorgol ɓe mbuuɗi. Haray si ɗa faalaa ɓe okkorde mbuuɗi, hara ɗa huli ɗum, hara a suustaa ƴettude mbuuɗi jonnaa ɓe, ɓa anndi so a jonnii ɓe, ɓe yaaray ɗi ndaaro. Kaa haray ɗa waawi tun jonnude ɓe mbuuɗi, hara ella wonata e mum. Sabu non tuma jonnuɗaa ɓe mbuuɗi o, haray ɓe waɗay sifa kon ko mi sifii ɗo. Cheikh, ko annda mbileyaagal woodi. Na? Min ni no annda mbileyaagal ngal no woodi, mbile ɓen no woodi, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam on mbilaama. Naam. On tigi no anndi ɓe yahay ton, wota on tigi jonnu ɓe mbuuɗi, wonaa hulgol ko ɓe yahata ton, kon ta ɗum waɗ batte e makko. Ko fii ta on tigi wallu ɓe e waɗugol ko boni. Ɓay si on tigi jonni ɓe mbuuɗi, tawi mo anndi si ɓe hendike mbuuɗi ɗin, ɓe yahay ka karamoko. Aray o wallii ɓe fii yo ɓe yahu ka karamoko. Ko Allah wi, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ismi wal udwan." Jooni non, anndiraaɗo waggol ɗum, yo on tigi rento. Yo on tigi rento taho wano piihoy ko on tigi woni e huutorde. Ɓorde conci makko, paɗe makko, kufune makko e piihoy koy on tigi woni meemude ɓanndu makko ɗum. Yo on tigi rento juɓɓe hendagol ɗum. Ɗum ɗon wonaa shirku. Ko min baabi at-tahaffuz, min baabil wiqaya. Ko dambugal rentagol, si tawi a anndi oo ɗoo no jokkude bone, wonaa ya weeɓitan mo e hoore maaɗa fii yo tajarrabu e ar. Ɗum ɗon haray ella alaa, wota on tigi jonnu ɓe mbuuɗi few, yo tigi soodu ko tawata si ko ñaameteeji maa conci maa ko watta ɗum o jonna ɓe. Naam, wa billahi tawfiq. Docteur, hara hejje micro no sokkeji mo, inchallah. Naam, lawditande ɓe. Haray ɓe maakateeɓe ɗo, Mouhamadou Boun Abdoullahi. Assalamu aleykum. Mouhamadou Boun Abdoullahi. Assalamu aleykum. Ɗum no wedditi, wedditana woɓɓe goo. Maakateeɓe bi Yaquba. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Jeyna alaa toon, hiɗon e jam? Alhamdulillah, docteur, mi jenti on ɗo. Awa, ko moyɗa ma ɗo lanndal lan jonde ɓe. Ok, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Docteur, ko Alhaji Yaquba Gabon. Alhaji Yaquba, tina alaa e mooɗon? Jam tun, hiɗon e jam, juulaama e jam? Men juuɗe jam, onon le toon, yo Allah jaɓan en. Allahumma amin, yo Allah jaɓan en, yo Allah ɓeydu cellal ngal e balɗe ɗum, moƴƴina battane ɗen. Amin, amin. Ɓeynguure men fof no jam, kono sonjaaji ɗin no hakkilii toon o confinement. Alhamdulillah, meɗen e jam. Ɓerɓe men woni e yidde kadi fof hino e jam. Yo Allah ɓeydan en jam o. Ɓeyda newe en ɗen, tawna en duuɓi arooji ɗin, enen wonde e cellal e liimaanu. Naam. Allahumma amin. Haray ko woɓɓe nella yo mi lanndano ɓe. Ko suka woni jombuɗo. Ɓeyngu makko hino nawnude, nawna o ko jinna nangi mo. Kono suka on alaa ka meɗen, ɓeyngu makko non hino ka meɗen. Wo ɓe naɓi ɓeyngu makko moccugol. Wo ka ɓe moccata mo ton, wo jinnaaru ndun wowli. Wo jinnaaru ndun wi'i wo condition fii yo ndu accitu mo, ko ɓe sertu. Kanko e ɓeyngu makko wo ko ɓe sertu. Jooni non, ɗum waɗi opposition hakkunde ɓeynguure nden ton. Ɓe haalani mo ɗum non, famille ɓeyngu makko on, tawi ko famille ɓeyngu makko on, ko ɓen naɓi mo, wo ko ɗum ɗon jinnaaru ndu wowli, wo ɓen, ko Traoré ɓeyngu makko on naɓi mo, wo ndu wowli ɗum ɗon, ndu wi'i wo si tawi ndu accitay mo, ko ɓe sertu. Jooni non, Wo kanko o heɓi muskila, jooni ko honɗum kanko o woni ko o watta, ko sariya on wawata yamirde mo hara o heɓaaki ka Allah, e addi kadi muskila ka ɓeynguure. Woɓɓe woni tawti ko yo accitu mo, ɓay wota jiwon, ɓay jiwon no sonjaade moƴƴa. Woɓɓe wi no, taw accitu, jooni o heɓi maafunde e muɗum. O wi yo mi landano mo, ko honɗum woni wonanta mo solution immorde ka diina e ka wasiya. Awa. Ko seytaneeji ɗin maa ko jinnaaji ɗin wowlata kon e ɗeyngal nawnuɗo, moccaaɗo, hoolotaake. Yonaa ko hoolore mahataake ɗon kadi hay huunde e ñaawoore. Ko waɗi seytaneeji ɗin ko ɗi fenayɗi, ko ɗi janfotooɗi, ko ɗi bonɗi, ko ɗi yiɗuɗi bonnangol ɓiɗɗo Aadama. Ko haani kon ko etagol mocca mo haa ngi sonjo, so ngi sonji haa wo ngi yaltay. Wota ɓe wi'u non ko bee ɓe naɓa tun ka mocco ɓen ton. Moccugol ngol wonaa bee hara ko jooɗaniiɗo ɗum ɗon tun. Maa wi'ete ko hunjiiɗo Qur'aana, maa ko ɓee woni moccooɓe ɓen, ko ɓee ɗo tun. Kala ko, en fof ko en moccooɓe. Ɓay alaa mo hunjaaki Faatiha, enen julɓe ɓen. Faatiha on tun no yoni ko moccire. Faatiha fakat. Ɗen anndi oya ŋatanooɗo, ko Faatiha tun ɓe annoo ɓe mocciri mo. Laaɗo maaki, ko honɗum anndin ma wonde Faatiha ko moccirɗum, ko coorawol? Idan, yo on tigi moccu, yo yimɓe makko ɓen yo ɓe moccu mo. Kanko tigi yo moccito, yo heewu waɗude ka téléphone makko Suuratul Baqara hara no janngude ka suudu ka o woni ɗon. Hay si mo ɗaani, o acca no huɓɓi ɗon no jannga ɗon. Sowno wo sowno hara Suuratul Baqara no janngude ka suudu ka o woni ɗon. Kono e dagaaki accitirgol mo sabu ɗum ɗon tun. Sabu ko seytaane wowli e ɗenngal makko wonde ngi yalti e makko wo si o serti e moodi makko. Ko ɗum ɗo ko golle mbileyaagal non. Ɗum wonaa ko haani few. Wota o accitir sabu ɗum ɗon. Yo o wakkilo, o jogito ɓeyngu makko, eto ɓeyngu makko mocco. Yonno wondugol e ɓeyngu muɗum, ko on tigi anndi sino waawi, sino faala wondude, maa si faalaaka wondude. Ɓay, hay si on tigi, hay si ɓeyngu on tigi bonna, maa alda e nawnaare, alda e tanaaji, mo waawi accitude. Si mo faala. Min noon si ko min mi accitata. Si ko min, fii tun e mo jinna wi, seytaane wi yo men seedo. Men seedota fes. O wakkilo ɓe mocca mo. Jooni ko honno anndinta ɓe no? Gasa jooni ngi inna ɗon jooni ko so seedi e moodi makko, ngi sorto e makko. Moodi makko accita, ngi ɓeyda noon jogaade. Ngi ɓeyda jogaade, no haani. Ko ani hiɓe, kamɓe e maggi hiɓe siiñondiri. Wonde si tawi o acciti mo wonde ngi sorto e makko, siiñondira. Ko fenayɗi. Donc, tawa bonu dewgal makko ngal sabu ɗum ɗo. Torki Allah yo Allah okkoren finde sellude. Yo Allah yaltin ngi e makko, hara dewgal ngal bonaali. Wa billahi tawfiq. Allahumma amin. Albarka, Allah ko baraaji ɗi waɗa jedde aljanna. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam. Ɓe Mouhammad bun Abdullah, on arti ɗo kadi. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah, nena jam. Hiire jam. Jam tun, alaa toon? Jam tun. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Min ni haray miɗo mari lande ɗiɗi raɓɓiɗuɗe seeɗa, si tawi hino miɗo waawi ɗe naɓude. Aranal ngal ko goreejo an, wo woodi joomo o faalaa jombude. Kono jiwo on, naa ɓe pays gooto, kono fof ko Afrik. Jooni noon jiwo on, yumma makko, baabe makko fof feƴƴiniino. Dal, jiwo on kadi wondaa ɗo e famille mum, kono no woodi wano miññiraaho makko. Mi sikki tun miññiraaho makko, wo haray kon ɗon, mi sikki tun ko ɓe ɗiɗo jooni heddii ka yumma maɓɓe. Wo si tawi si mo faalaa toraade on ɗon, si tawi on ɗon no waawi lontaade wano mawɓe jiwo on. O miñiraawo ɗon ko gorko? Eey, ko gorko. O hellifaama? Eey, mi tanƴini o hellifaama. E lanndal am ɗiɗaɓal ngal, min ɓuriini wano hitaande jooni. Goreejo am mo mi weldi moƴƴa moƴƴa dal wano programme ji amen buy men senndoday. E o ɗowtanno soodugol oto. Kono men yahi programme no men tawrino wano mbuuɗi ko mi naɓornoo kon tawi no manki. O timminani lan fii sansugol innde nden ka oto. Kono nder ɗum, jooni men wondi ɓay men ñawlondiray kala inna ƴetta okka oya, kono nder ɗum kala amen yejjiti ko jelu o ɓeydani lan. Awa, tuma bee si haaju makko yani mbuuɗi junngo an, o haalnay lan mi jonna mo, min kay wayri non. Awa, yay non jooni, miɗo faalaa mo yoɓitude, kono min mi yejjitii ko jelu mi ñawlii mo, o yejjitii ko jelu o ñawli lan. Haray ko ɗum mi humpaa anndugol ko honno jooni mi waata gerdude ɗon. E haray kay no wasiyee mi lan, mi tori on ko honɗum waawɗon men yewtude wano menen sukaaɓe wonɓe ka leyɗe janane ni, wano Europe, ɓe tata wonda e famille mum, wonda e siɗɗo mum fof no wonani hoore mum, koko yiɗi o waɗata, koko añi o accata. Haray ko wasiyee honɗum marɗon ko wasiyoɗon men? Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jooni lanndal aranal ngal, waliyaaɓe sonnaajo, ko ɓe buy, hiɓe ɓurdi doole, ko woni waliyu anon taw ko baaba. Si feƴƴii baaba, ko si tawii baaba on wasiino goɗɗo inni, si tawii mi maayii ɓe, o jiwo an ɗo, a okkitirana lan mo. Haray ko on ɗon heedi ɗon. Si tawii on ɗon alaa, ko soro. Si ɓen ɗon alaa, haray ko neene gooto, baaba gooto, gorko. Si on ɗon alaa, baaba gooto, jiwo on gorko. Wano Maalikiyankooɓe ɓen, kamɓe, ɓe wi'i ko ɓuri jogaade doole ko ɓiɗɗo debbo on, si tawii debbo on no mari ɓiɗɗo hellifaaɗo, kono ko selli kon ko baabiraawo jiwo on taho, si feƴƴi baabiraawo jiwo on soro makko, maa ɗum wasiya mo ben makko wasiyinoo on yo okkitir mo si tawii on wasiyee no woodi. Si feƴƴi ɗon ko neene gooto, baaba gooto makko on, si feƴƴi on ɗon baaba gooto makko on. Si feƴƴi on ɗon ɓiɗɗo neene gooto, baaba gooto makko gorko on, si ko on kadi ko gorko. Si feƴƴi on ɗon ɓiɗɗo baaba gooto makko on, si ko gorko. Si feƴƴi ɗon on ara bappa makko. Neene gooto, baaba gooto, baaba. Ara bappa makko, baaba gooto, baaba makko. Ara non ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓen. Maanaa mum, jooni oo ɗoo suka no waawi okkitirde, si ko jaaja mum maa si ko miñan muɗum, no waawi, jaaja muɗum no waawi okkitirde mo, ella alaa ko o waliyu, mo waawi lontaade baaba, o okkitata dewgal ngal hano selli ken. Lanndal ɗimmal ngal, jooni hakkunde mon ɗo onon ɗiɗo ko sulh, wiyetee ko musaalaha. Jooni, ndaaru montan, innaa mo jooni, ɓay mi anndaa ko jelu timmintinanoɗaa mi. Ko timmintinanoɗaa mi kon ko jelu. An kadi a yejjitii. Jooni mi faala jonnugol ma ɗum ɗoo. Si tawii wonii no ɓurti, min miɗo yaafii. Si tawii timma, mi torike ma yaafo lan. Fotton ɗum ɗo, ko heddi ɗo ko sulhu. So o jaɓii ɗum, haray ella alaa. On montan mo haalduɗon fottuɗon wo, jeejirɗaa mo on montan non o jaɓi, haalduɗon on muññondiri, haray ko dagii, ko non haanɗon waɗde. Amma wasiyee sukaaɓe yaltuɓe yahi e leyɗe, tentin leyɗe Porto, tawa aldaa e famille muɗum few, ko honɗum wasiiɗen ɓe? Ko yo ɓe wondu e jamaa on. Kala ka yahuɗaa, tawi si siɓɓe maa hiɓɓuɓe alaa ɗon, kono fulɓe no ɗon, ndaaru yimɓe feewɓe ɓen wonda e maɓɓe. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam o maaki, "Innama ya'kulu al-ghanamu, innama ya'kulu dhi'bu min al-ghanami al-qasiya." O wi bonooru ndu maa ndonndu ndu, ko ndu ñaamata daabeeji ɗin ko seri ndi kunkun. Tawi kanko kun hucci ko yahi feere. Ngaynaako alaa, ɗimmo makkun alaa ɗon. Si bonooru ndun arii, ko kankun yanetee mun goy. On tigi tun wonugol feere, tawa o aldaa e siɓɓe few. E hino boneeji ɗin no weeɓitori cenɗe ɗen fow. Si on tigi reenaaki, feere makko bonay. O jokkay weli e foti. Si on tigi no ukkiti, tumbiti e hakkunde jamaa on, wonde piiji goo o acciray fii Alla, wonde piiji goo o accira hersugol. Ta yimɓe ɓe yi'an mo ɗum, maa ta ɓe nanan mo ɗum, ta ɓe anndan mo ɗum. Yo on tigi eto wonda e jamaa on, wonda e musidal ngal, wonda e yimɓe feewuɓe ɓen. Ɓe wi, "Anil mar'i la tas'al, wa sal an qarinihi, fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi." Neɗɗo wota ndaaru ko hombo woni o, ma ta lanndo ko hombo woni o, ndaariɓe o wondi ɓen. Immode e jooɗode e makko, teekidete ɓen, yaadeteeɓe arde ɓen, no ɓen wayi wo ko non on tigi wata. Ngam yon tigi suɓo wondugol e yimɓe moƴƴuɓe. Sa wondi e neɗɗo moƴƴo, a moƴƴay. Ngal ma kani en, wondiɗɗo moƴƴo e wondiɗɗo bonɗo, waɗne misal on, o wi wondiɗɗo moƴƴo on, o wi no wayi wa yeeyowo e parfum. Ko imma sooda e juuɗe makko, ma o okkore seeɗa, ma o parfito uuro, yani uure. Kono do a ronkata heɓ nafoore. Sa wondi neɗɗo moƴƴo, a ronkata heɓ nafoore makko. Pellet. O wi neɗɗo bonɗo kadi, no wawa wifo o biwɗi, no wawa ka bahillojo on. Ko imma fettere immo sunna conci ma ɗi, ma ɗum curkin tampine. Kono do sa wondi neɗɗo bonɗo kan, bone makko on, o raaɓete ko fandi o. Donc haray sukaaɓe ɓen taɓe jaɓu wonde kamɓe tun feere. Allah waɗi jooni kala ka yaaɗa siɓɓe meɗen no ton. Kadi kala ka yaaɗa karamokoɓe no woodi. Kala ka yaaɗa duɗal no huɓɓa. Kala ka yaaɗa, association ji e yimɓe moƴƴuɓe no moɓondiri, waɗi association ji. Fii janngugol, ma fii jokkereeji en ɗam, fii waɗugol piiji moƴƴi. On ti yo unto e nder ɗum, o ukkito e nder ɗum. So yehi kanko tun feere, o woni kanko tun kon tan hoore makko. Ko heewi kon boneeji ɗin, ɗi yoolay mo. En torike Allah, yo Allah dandu en boneeji ɗi fof. Allah, tumbidir en. Billahi tawfiq. Amin. A faaminike, docteur. On jaaraama fota. Naam. Naam, docteur, ɗo mi an ɗo woɓɓe, haray woɓɓe kadi no accinelal ɗo. Ɓee ɗo ɓe maaki haray ko banndiraaɓe men woni ko lanndi ɗo ɗe wonde o fii ka juma. Fewndo ko confinement on ɗo, wona ka juulirɗe, wona Angleterre ga, haray ɓe udditi, kono hara ɓe waɗi condition ji. Wonde hara na yimɓe ɓen ɓattondir, kadi hara na yo ɗuman no honno. Hara na e nder ton heewu haa feƴƴita. Jooni non, wo ɓe itti mo kanko woni ka dambugal, kanko woni organisowo on, naatowo kene non ko juulirde won ɗon, ɗon heeway kono place goo haray no ɓaawo sakkitotooɓe arde ɓen, haray ko be naatuɗo wo ko kanko siiñata. Ko be o ti siiña, o waɗa règle on fof ko gouvernement inni kon. Jooni non woɓɓe aray hara imam on wo fuɗɗike hutuba on. Jooni wo ko honno non ɗon, so continue ɗen ɗon golle ka haray so waɗi ɗum ɗon, o heɓata juma on kanko. Ɗo golle ɗe tawata ko yowondiri e juma on kon, ɗum no newna gollugol fewndo hutuba on. Kono golle ɗe yowondira e fii juma, dagaaki gollugol. Si tawi aroɓe ɓen no waawi arde kañum siiñana hoore muɗum, naata, yo accu ka siiñetee ɗon, o anndina yimɓe ɓen wonde awa, hannde kay si almaami naati, fuɗɗike hutuba, haray aroɓe ɓen yo ɓe waɗan hoore maɓɓe ko daritino haa ɓe waɗa kon, mo ɓe waɗan hoore muɗum. O yaha o jooɗo o heɗo hutuba on. Si tawi ɗum ɗon marsata few, tawi déborday, waɗay haa laamu ngun no gasa ɓe sanctionna wonɓe ka julde ɗon, ɓe ma ɓe toŋa ma ɓe adda, yani ɓe adda sattendeji goo, haray ad-daruratu tubihul mahdurati, si woni feere ala, si ala no waɗde jaɓete haa heɓe no waɗe. Ɗon haray yo on ɗon kanko yo kipu ɗum ɗon, kono haray mo, himo heɗaade hutuba on, himo jentitaade hutuba on, tawa kadi haqqille makko ɗen koye hutuba on woni. Kono si goɗɗo aroy, o sappina mo tun yo waɗ ɗum ɗo, fayda o gollira, eɓɓugol ngol, eɓɓangol yimɓe ɓen sappina, hara na wowlugol almaami no hutumbinde. Ni fattaqullaha mastata'tum, ko watti hulu Allah fodde taaga. En tori Allah yo hawnu en sawaba. Naam. Naam. Haray ɓe ɓe numéro mum sakkitori ɗo 5180. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jarama. On jarama. Ah, docteur en no wayi toon, wala toon? Naam. Haray miɗo mari ɗo question mo mi faala lanndagol fii minen ɓe yaltuɓe ari ka leyɗe Portugal. Wono no woodi buy e amen ga jooni, haray si on tigi ari haa hewti, o lanndoto ko ɓe wiyata sukkar, ko noon min wiyirta ɗum ɗo, ɗum haray ɗum ko réfugié o. Jooni noon si, Naam. Yon tigi ari yaa lanndike wano buy no heewi ka jooni ɓe wiyay hiɓe jombi, e on tigi wiya kadi no mari ɓiɓɓe ka meɗen ton. E tawti noon kadi wonde nden hara ɓiɓɓe ɓe on tigi wattata ɓen ko soit ɓiɓɓe koto mum walla ɓiɓɓe jaaja mum fii wallitagol ɓen ɗon. Ɗum noon si on tigi ari, ɓay noon haray si on tigi waɗi ɓen ɗon ko kaydiiji mum, hannde kadi no ko wonata ka kaydiiji ko kanko woni baaben ɓiɓɓe ɓen, e ɓeyngu makko woni neene ɓiɓɓe ɓen. Ɗum ɗon noon haray, kono no woniri ñaawoore ɗum ɗon ka, ɓay haray hannde kadi ko kaydiiji ɗo, kamɓe ko on tigi ɓe considéri baabi, ko kanko woni baaba fayɓe ɓen haray hannde kadi. Haqiqatan, on ɗon fayda ñama ko no jillondiri e muɗum. Fenaande nden kan dagaaki. Fenaande si naa fii dandugol wonki, maa dandugol lette. Naam. Dagaaki fenugol fes. Kono mo waɗi ɗum ɗon, yo toro Allah, yo Allah yaafo mo. No anndaa ko fenaande. On tigi wi ɓiɗɗo koto muɗum, ko ɓiɗɗo mum. Waɗi wa si kanko woni baaba tigi, ɓeyngu makko woni neene tigi, pellet ɗum ko fenaande. Naam. La tabanni fil Islam. L'Islam kan jaɓataa ya ƴiwi, ya ɓiɗɗinkinnagol, yani ƴettugol ɓiɗɗo goɗɗo wiya mi wattii mo ɓiɗɗo. Ɓen anndi, Nabi sallallahu alaihi wasallam, kanko tigi Allah, ɓay Zayd, Usama ibn Zayd, ma ko Zayd ibn Harisa. Zayd ibn Harisa, ɓe nani ko Zayd ibn Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ɗum waɗi ɓay o jombi Zaynab, o acciti mo Nelaaɗo jombi mo, inni, o jombi ɓeyngu ɓiɗɗo makko on. Lislaamu jaɓaa ɗum. Kono si on tigi waɗi bone, yo toro Allah, yo Allah yaafo mo. E kala bakkatuuji ɗin fof, si on tigi tuubi, o torike Allah, yo Allah yaafo mo, ado laawaade. Inchallah, Allah o jaɓay. Ɗum noon kanko no pellet, fenugol ngol kan dagaaki. Fenugol kan jogii bakkatu dey. Kono waɗuɓe ɗum ɓen, yo ɓe toro Allah, yo Allah yaafo ɓe. Allah no anndi wonaa ɓiɓɓe maɓɓe. Gasa ko anniyagol ko moƴƴi, faale ko nafugol siɓɓe muɗum ɓay no reeni alhaaliiji ɗin ka meɗen ka ko honno wayi. Kono noon yo on tigi toro Allah, yo on tigi tuubu de, yo ɓe tuubu, ɓe toro Allah, yo Allah yaafo ɓe. Wa billahi tawfiq. Ah, albarka, on jaaraama, yo Allah winndu baraaji. Ɓeɗen numéro ko 4 ɗo 61 76. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Docteur ene jenti. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, miɗo marɗo landal woɓɓe goo inni yo mi landano ɓe. Wo hiɓe ko nder ko ɗum ɓe mari ɓiɓɓe, jooni noon ko wo ko ɓiɓɓe njowo woni ko o mari. E nder ɓen ɗo fof ko jibini ɓe wo moodi makko fembaali ɓiɓɓe ɓen. Tuma wo jibini wo o inna wo o mara feere fii dammol ngol. Jooni noon kono ɓay o heɓi wo nayaɓo on, wo kanko tigi sonnaajo on, o soodino dammi ɗiɗi wo o waɗi ɓay tawi ko ɓay ko boowo gorko woni ko jibini, o waɗi ɗum ɗo wo kono luttuɓe ɓen fof waɗaaka. Wo jooni noon haray ko honno wata gerdugol fii muuɗum? Jooni noon o heɓi feere, ka moodi makko heɓi feere jooni? Iɓe mari feere fii muuɗum de, ko woni tun haray o faalaka waɗude. Na fiyara ɓe ronka fii dammol ngol, kono moodi makko ko ɗum ɗo woni addude fii muuɗum. Eyi, jooni noon fewndo ɗo ni moodi makko ko prêt waɗangol ɓen feƴƴunooɓe, ka moodi makko wakkilaaki ɗum haa jooni? Haa jooni mi ɓuri tanƴinaade de ko min yewti kon nde ñande, haa jooni moodi makko wonaa ɗuma fii muuɗum. Anndu ko moodi makko haani waɗugo, yani, hirsangol boobo, dammol, ko sunna tentuɗo, sunna tentuɗo, zahiriyankooɓe wi ko farilla, kono ko sunna tentuɗo, na farilla, kono ko sunna tentuɗo, ko hombo fawi noon? Ko baabiraawo. Honde fawotoo mo? Ko si tawi himo mari feere. Si mo mari feere, o haana ronkude waɗde few, ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, o hirsanno Alhasan e Alhuseyn mo be ngaari baali, ngaari baali, e riwaya goo, mo be ga'i baali ɗiɗi, ga'i baali ɗiɗi. O wi, "Kullu gulamin, aw kullu mawludin murtahanun bi aqiqatihi, yu'aqqu anhu yawma sabihi, aw yuzba anhu yawma sabihi, wa yusamma." O wi, jibinaaɗo wo jibinaaɗo, ɓiɗɗo jibinaaɗo wo no humondiri e dammol innde mum nden. Ko rahanu, ko tiginde. Yani ko no waɗana konti garanti, konti seeke, no joɗɗina seeke fii dammol dennaboo mum on. Hirse, o hirsete ñande. Jooni noon, si tawi kanko o tawi mo, o heɓi feere, si tawi moodi makko jaɓaali few, kanko so heɓi feere, yo hirsan mo. Yo hirsan ɗum dammol. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, ɗum ɗon iwa e hoore maɓɓe, sabu so on tigi hirsanaaka dammol, haray ella no woodi. Na farilla de, kono noon ko sunna. Ko laawol peewal e ɓantal. Tentuɗo, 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 mo haanaaka acceede. Mi tori Allah hawren e sawaaba. Awa, on jaaraama, albarka, bo yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Awa, haray ko lanndal gootal luttuɗon e Hajja? Awa, docteur, na problème. Amin. Hajja, adde gootal tun. Awa, docteur, na problème. Seeɗa. Jooni mi ƴettude gooto ɗo, awa. Fatoumata. Ɓe maakateeɓe ɗo, Diallo Fatoumata Binta. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, docteur ene jenti on. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na alaa toon? Jam tun. Hari lanndal gootal. Naam, bisimilla. Ko mi lanndi, si tawi woni ni jooni debbo ko hewti ka o jibina, hara noon jooni hanno docteur jo alaa ko siiva mo sina gorko. Hara debbo alaa, haray ko honɗum woni ñaawoore ɗum ɗo? So tawi woni, tawi feere alaa. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ke min kadi mi waɗa ɗo lanndal ngal. Voilà, min ko haray ko mi question an o. Ko, par exemple, wona min haray ko comptabilité min mi waɗi. E haray noon e nder golle ɗen, si tawi woni jooni ko e cabinet comptable jooni, hara ko fiduciaire, ko innetee comme fiduciaire, haray no woodi ko entreprise ji ma société ji buy mo ƴetta, on tigo ƴettata client ɓe. Donc, no woodi woɓɓe e maɓɓe hara ko yeeyooɓe wona beere, woɓɓe no woodi wona ko yeeyooɓe wona cigarette. Voilà, ala kulli hal, mo kala haray e golle muɗum. Kono menen haray ko kaydiiji ɗi woni ko min henndotoo, min enregistra ɗi, ɓe yoɓa min. Min haalda ko woni ko ɓe yoɓata min. Mi faamaali ɗum jooni. Ko société gooto wonɗaa e gollande ka, ko honno? Mi faamaali ɗum. Anndi won haray ko société ji buy on tigo ɗaɓɓata client ɓe. Haray ko comptable jon, ɓe adday kaydiiji maɓɓe kala ko ɓe waɗi achat vente, ɓe adday kaydiiji ɗi, ɓe mooɓi ɗi. Min hara miɗo mari logiciel, mi enregistra ɗum ɗon fof ka logiciel e innde on société ɗon. Jooni noon ko société ji goo ko e coñci tun, no woodi société ji goo ko yeeyayɓe beere, no woodi société ji goo ko gollayɓe hôtel ji, no woodi société ji ɓe yeeyay wona cigarette, sumpiiji, mo kala e société e objet social mum on. Noon haray joddi ko, en ko joddi ndin o haray woni ko woni hakkundeeji amen. Jooni haray ko mi lanndal ngal ko honno woniri menen ɓen comptable en par rapport e joddiiji ɗin e wona ɗin société ji gollirayɓe ko harmi ɗon. Jooni ono rôle mon on ko yeeyugol, ko ono yeeyata ka, ko honɗum ko si tawi yeeyaama? Menen min yeeyata ko kaydiiji ɗin, so ɓe yeeyi. Docteur, miɗo faalaa wallitagol on ɗon, onon e maɓɓe fii yo yaaw seeɗa, ɓaawo maaki jemmi. Yaafoɗon, mi faami ko ɓe faalaa ko lanndaade, mi lanndanoo ɓe yandi, hara on seytinaari. Naam, ko kamɓe ko ɓe entreprise maɓɓe on, kamɓe ko comptabilisangol wono société ji njani ɗin. E golle ko ɓe gollata kon, ɓe adday ton annuel on, kamɓe ɓe comptabilisa ɗum ɗon. Si ɓe comptabilisi, kamɓe ko wono société ji buy ɓe woni gollande. Kono ko comptabilisugol tun, wono finance ji ɗin ni, ko honɗum ɓe heɓi, ko honɗum naati, ko honɗum yalti, sifa ɗin ɗon piiji. Si tawi na mi faawi, haray si tawi ko ɗum ɗon ɓe maaka hin, si tawi on faami ɗon, waawon jaabaade. Fiita pour ɗum on no seero. Ewa, ko noon woni. Haray ko noon woni. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa barakatuh. Ko feeñi kon, si tawi ko ɓe tun chiffre ji ɗin, anndugol ɓe on nde hitaande on yeeyi haa sabakaari, on heɓi ɗum ɗo tono ko ɗum ɗo, tana ko ɗum ɗo. Si ko ɗum ɗon, ko feeñi kon ɗon waawi jogude ɗum taw haa heɓon ka ɓuri ɗon laaɓude. On heɓi noon ka ɓuri ɗon laaɓude ka tawata jilla fes, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Hara ko société gooto, tawa wona comptable on ɗon, tawa eɗa anndi on ɗon société koko dagii tun ko yeeyata. Kono si tawii ɗaa ko anndingo ɓe tun total, ko ɓe heɓi kon e nder hitaande nden, kalkilango ɓe tun, ani ko naati e ko yalti, ko naa yeeyugol, ani ko feeñanimi kon haray ɗen golle ɗen hino dagii, joddi ko heɓataa kon kadi haray ɓe harma. Amma o sonnaajo ɗaa naane, kono lanndal ngal. Gorko, worɓe tun woodi ko. Aha, ok. Sonnaajo, si arii jibingol, tawi docteur, ko docteur ɓe worɓe tun woni ɗon, ko wallitoo mo fii jibingol ngol. Ko haanunoo kon, ko sonnaaɓe ɓen wallitoo sonnaajo fii jibingol. Ko waɗi, on alhaali ɗon, ko foti hara ko sonnaaɓe ɓen kipata ɗum ɗon. Ko ɗum woni ko haani ko. Jooni non, si tawii alaa sonnaajo, docteurjo waawɗo kipude danko on sonnaajo ɗon haa o jibina, tawi ko worɓe, haray ko yo worɓe wallito mo. Ko woni boneeji ɗiɗi ari, maanaa haɗaari ɗiɗi ari. Debbo wirtagol yeeso gorko janano, koko haɗaa, dagaaki. Kono debbo on tun tilfagol ɗon no gasa haa ɗum jukkina mo maa o lutta e mum, on kadi ko bone goɗɗo ko. Si boneeji ɗiɗi ardii, tawi bee goɗɗo e majji ƴettee, ko ɓurɗo fanɗude on ƴettetee. Ko ɗum waɗi, haray ko ɗum ɗon ƴettetee, ko ɗum wasi si arii, tawi neɗɗo weelaama haa tawi mayde nden aray jooni, o heɓaali ko dagii, hay ko harmi kon no daganii mo haray hannde kadi. Ɓen, wala muharramu ma attirari. Wa laysa taklifu bila iqtidari, wala muharramu ma attirari. Si tawii neɗɗo o gaynata, haray fawgol alaa e makko. Neɗɗo fawtaaki ko mara feere. Si tawii wonii feere alaa, haray ko harmi alaa hannde kadi. Maanaa ɗoo, sonnaajo on yo jaɓu ɓee ɗoo worɓe, ɓe wallitoo mo haa o jibina. Ɓay si tawii o heɓaali ko wallitoo mo haa o jibina, no gasa ɗum ɗon tampinan moƴƴi. Ɓay feere alaa. Torki Allah hawri e sawaba. Haray ko ɗoo wonde nge daraade hajja on acca e hakke. Menen ga niɓɓi, men juulaali taw geeƴe ɗen. Haray mi weltanike musiɓɓe ɓen fof, mi weltanike on onon, hajja ñippi, mi weltanike Oustaz Abdallah e kala ɓe wonɗon e wallindirde. Mi weltanike musiɓɓe heɗitiiɓe ɓen fof e karamokooɓe wonɓe yewtude gaa ɓen. En torki Allah subhanahu wa taala en fof yo Allahu waɗu golle men ɗe hara ko fii Allah, yo Allahu jaɓan en dewe ɗen fof, hawten ka aljanna ɓurɗo toowde, o yaafo bakkatuuji men ɗin, o yaafano en mawɓe meɗen, o feewna en zurriyaaji men ɗin, o fooɗa balɗe men hoore diina jaɓaaka, o arsika en battane moƴƴo, o ittana en tampereeji ɗin e lorraaji e sonjaaji ɗin fof, e feeñuɗi e suuɗiiɗi, woɗɗitiiɗi e ɓattiiɗi, e ɗi annduɗen e ɗi en anndaa fof. Yo Allah waɗu en fooluɓe, yo Allah wonu ballo meɗen, taw o wallu ayɓe men ɓen e hoore meɗen. Haray ko ɗo woni nge daraade, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Docteur, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama noon kadi albarka boy. Yo Allah subhanahu wa taala on wino ko ayna aynude en fof meɗen julɓe Allah ɓen fof. Allah ɓoy noon hoore amen ɗo. Haray on weltanaama, haray seeku julde kadi weltana, ɓe honno seeku julde en, seeku Isa en, ɓe fof maɓɓe kadi ɓe weltana ɗon fota ko wona seeɗa. Allah yoɓ on fof ko ɓuri moƴƴude. Barka boy. Barka, o weltanaama on fof noon kadi hajja, haray meɗen lanndoo so on juuli e jam, meɗen toro Allah yo Allah jaɓan en ko juulɗen e ko sakkiɗen e ko waɗuɗen fiyakuuji moƴƴi fof e muɗum. Tawna en kadi duuɓi ɗuuɗuɗi, newinana en gollugol golle moƴƴe, haray eɗen daroo waɗo. Malgré que ɗen heddori njeeɗiɗo nder ga, kono inchallahu haray e balɗe arooje ɗen kadi ɓen ɗon hay si ɓe sattinaali ko lannde maɓɓe ƴettaaka kon ko woni niɓɓi. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Jarama barka ɓe. Bakri. Boubacar. Bakri. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray no jentorɗe, haray ko ɗo hannde kadi wonɗen hattude. Haray en weltanike docteur en fota e Cheikh Sall kadi, haray Allah subhanahu wa taala yoɓɓe ko ɓuri moƴƴude, haray onon kadi on fof moɗon on weltanaama ko wonɗon accitude tanji mon ɗin kon, haray on jentitoɗon e jumaaji ɗin fof ka radio Laawol Kisal ɗo. Haray yo Allah subhanahu wa taala hisen hisna ɓeynguure men nden fof. Yo Allah subhanahu wa taala hawtinir en fof ka jannatul firdausil aala, okka en battane moƴƴo. E haray on fof moɗon kadi hiɗon weltana, haray no Oustaz Abdallah hollitirno noon ka arande laawol, e fii ɗee ɗoo golle meɗen ɗe jokkuɗen ka meɗen Gine. e fii surtout ndaarugol si en waɗay clinique ka meɗen ton, no anndirɗen non haray heɓi duuɓi 3 ni no jokka fii mum, e alhamdulillahi, e haray yehi haa woɗɗike jooni alhamdulillahi, e kono haray e mbuuɗi seeɗa no heddi ko waawete financement, eɗen anndi huunde watta ko e ɓaawo mbuuɗi ɗin. Hara ɗo men lansuno fundraising ɗo ila le 29, e weeta e Arafa, e ɗon ndu ɗo lewru fof, inchallahu, haray kala wo a faalaaɗo participude e on ɗon projet wallitagol bere wo ko waawi ila e 1 euro, e haa e kala ko oti waawi, inchallahu, haray no e waawi contactude ka Laawol Kisal, e haray ko en gooto si Allahu Lanɗo jaɓi, e no anndirɗen noon haray e numéro ji ɗin no ka page ji amen ton ɗe, haray kadi ka Facebook Laawol Kisal e ka YouTube fof haray, e Oustaz Abdallah no waɗi vidéo ton, haray numéro contact teeɗi ɗin fof hino ton, e ma ɗum haray jooni buy e mooɗon no jogii numéro an on kadi, kono hatta mi fillitoo mo ɗo, inchallahu, haray ko 0044. Numéro on haray ko 79 83 28 17 16. Haray ko ɗum ɗon ko 0044 79 83 28 17 16. Haray ɗon waawi noddude ɗo, ɗon waawi kadi ɗiya numéro ji kadi haray ɗi affiche to, inchallahu. E haray ko en gooto e muɗum, haray ittuɓe ɓen kadi fof, yo Allah subhanahu wa taala on luttinan ɓe ko ɓuri ɗum ɗo e ɗuuɗude e laaɓude e dagaade kadi, haray yo Allah subhanahu wa taala on waɗan ɓe sadakatul jaariya kadi. Amiina ya rabbi. Haray ko saɗi mum ko tooli ka Laawol Kisal fii du'iiɓe hisuɓe e ka sonnaaɓe hisuɓe fof muɗum. E kadi haray ko saɗi ko tooli ka YouTube kadi, no anndirɗen noon ɗiɗo bayanaaji fof e bayanaaji goɗɗi goo kadi, e tawata hara e nafoore molanaande no heɓo e muɗum. Haray so on seenike ka YouTube Laawol Kisal, on waaway haray e jentitaade ɗon, heɓon nafooreeji ɗuuɗɗi e ka page meɗen Facebook kadi Laawol Kisal, haray ɗon kadi e nafoore heewnde kadi haray hino ton. E haray ɓe weltani karamokooɓe men ɓen kadi ka Facebook ji ton, hono docteur en fof, Oustaz Abdallah en, en wata kontude ɓe, ɓe ɗuuɗi ton. Haray ɓe weltana kamɓe kadi batte accitugol golleeji maɓɓe ɗin, ɓe ara ɓe wallito en ɗo fii faamingol yimɓe ɓe diina maɓɓe kan. Haray on weltana onon kadi on fof mooɗon musidɓe julɓe tedduɓe, haray ɓe ƴettanaaka lande ɓen, haray ko yaafe, ɓay no anndirɗen noon, kamɓe haray no niɓɓi, Oustaz Issa ko nokku goo iwata ara wallito docteur ɗon, hiɗen anndi noon, e jemma ka meɗen sécurité on ɗuuɗa toon fota. E donc haray ko ɗum ɗon ko inchallahu yontere hannde kadi, so tawi kala ko ɗum joyi yontere hannde jaɓi, si naara programme on change, haray ko enen e Oustaz Alhuseyni en inchallahu. E haray ɗon fof ɗon habba kadi biiznillah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo Allah hokku en waalugol e jam. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray on jaaraama Hajji en e jama on fof, e weltanaama, jarnaama. Haray en bimbi inchallah, so tawi joom bimbi on jaɓi. Haray ɗen anndintina ko wonno ko micro ɗo hannde kadi ko docteur, ko wonno ko technique ko yumma meɗen Hajja Fatmata Ñippi, Cheikh Mamadou Aliou Bari, Cheikh Alpha Omar Diallo e musidɗo moɗon Abdoulaye Diallo wondude e Cheikh Issa wonduɓe e Guinée Conakry. Haray on jaaraama, on sannaama, on tolnaama. Ɓe wiya assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol Kisal ko laawol peewal e ɓantal.